الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى جومراد أطول أوي قال أويمو وما تلك بيمينك يا موسى فوق وني إن يام ماكو إهما موسى. الاستفهام نونكو للتقرير استفهام أو كني ندى ونا الله إن نام دروك دي أندا على كو الله نيجي أندين ده موسى كو أندان فلكو وني نيامو ماكو موسى دو وني دو نسيجي كولول سيلا كولول ngol holko ngol woni omona e nder ladde ko kanko tan goto omona yaha o anda holko wone dow o anda holɗo hucci to feewi to holno jogori waade ma en ngaro yeeso eno Allah tiidnirimo hen kono ko wawi wonde fof kam yeewene nde ina haljinimo kanko Musa. Allah noon ne yiɗi hokkudemo ko omo yewtira e hoore makko e ko omo suusnoro e laawol makko. ɗum woni Allah wimo holko woni ñaamo maako haala o wi hiya no kañum asaya ko sawru am ko jogimi ɗo e ñaamam ko sawru am atawakka'u alayha mbeɗa tuggo e sawru he sawru ndu mbeɗa tuggoro wa ahussu biha ala ghanami mbeɗa sammira sawru ndu ne kadi ala ghanami e dammiri am ko kayru ngayniranmi so tawi mi yehi ha ladde leɗɗe ɗe ngannduɗaa ko towɗe seeɗa dammiri waawa heɓtoyde ɓesnooje mum tawi dammiri no hafidina e ñaamde ɓesnooje ɗe sawru ndu cammiranmi ɓesnooje ɗe caama dammiri ndi ñaama. ɗum woni wa ahussu biha ala ganami waliya fiha ina woodanimi e sawru heenene kayne ma'aribu ukhra haajuji goɗɗi kadi geɗe goɗɗe jooni noon tawde noon en mbi Allah naamdorino Muusa ko yidde andinde ɗum qaala o wi alqiha werlo sawru ndu ya Muusa e heema Muusa e heema Muusa werlo sawru ndu fa alqaha o werli sawru ndu kanko Muusa o werlima sawru ndu fa idha hiya ndeke yo sawru ndu hayyatun ndu wonti mboddi tas'a ndi ina yaha sawru ndu wonti mboddi ndi ina yaha kanko Muusa o yii ɗum ɗo haade tawa andude tawa ko wonko yiɗa andinede heen kulol jaggimo tawa kulol jaggimo o faayi mbela wona jawlogol Allah woni ɗo aɗa andi neɗɗo heewi ko neɗɗo ne yahana sikka wonde nene weliya tawa anda koye kutoye Allah o woni Muusa jogii ndeen fayre no ɓe mbi almuudu goɗɗo finirno ndin mbaadi komo ɓoosa ceerno makko ɗo ɓoosata ceerno oɗo koyngal ceerno no waɗi fuƴere fuƴere nde nana Muusa e ceerno o kanko mo ñoƴƴa fuƴere nde so ñoƴƴi tan o yiya ceerno o wayno irtotoɗo ni kono noon o sikka mataw ceerno ko irtori ɗon ko kono hato jini e ñoƴƴe te ceerno yiɗa haalandemo eyi kanko no ɓuri wonde e ñoƴƴude ɗon haa caggal nde feeñanoynoomo wonde ko fuƴere woni ɗo te ko waɗata ko omono huɓɓina heen ɓernde ceerno kanko o tinaani o wiya ndeke dey neɗɗo no foti rentaade hakkunde mum e Allah heewi ko neɗɗo sikki nana waɗa ko weli Allah tawa annda ɗo woni ɗo koye kutu e Allah o woni o wi hono no ngonirmi ɗo mbiɗa joorti ko mbaɗatmi ɗo ko weli e ceerno o ko mbaɗatmi ɗo ko weltinde ceerno
ndeke yongol mi koye huɓɓinde ɓernde mum mi tinayi wadde neɗɗo fala yamanu makra llahi illa alqawmu alkhasiruna hanani hoolade hoɗo Allah so wona ɓen pertuɓe kala no mbawɗa wonirde wonma bayna alkhawfi warrajai hakkude pulol e jortade mbiɗo jorti wasani ɗo gonmi ɗo de koye weluye Allah wasani de Allah moƴƴanen kono mbiɗo huuɗi ya taw wona lohre tagaɗo heɗini ha cikkumi ko gonmi ɗo ko koye weluye Allah tawa gonmi koye kutuya Allah lohre tagaɗo ni joni noon musani kañum fof e wonde annabi kañum fof e wonde neɗɗo mo Allah hokki ngal ɗo gueɗal andini ɗum kadi hokki ɗum ngal ɗo gueɗal omo jogui fayre kankone ndela wona jawlogol Allah sabi nde werli sawru ndu o werli sawru ndu tan o yiɗone ɗon sawru ndu wonti ngowla mawba sawru ndu aɗa andi waɗi ko ɗemɗe no sifa ɗemɗe ɗiɗi ni sa faami tan ko mbiyeten ko lajal aɗa andi cebbe waɗoji no sifa koye ɗiɗi ni to dow waya tan no lajel ni sa faami hoore nde taw waɗi kono sifa ɗemɗe ɗiɗi ni koyon ɗiɗon ni wayno ko mbiyeten ko lajal ni eyyi no salduni en ka futanke tigi eyyi no salduni joni noon to koye ɗiɗi ɗe goni ɗo ɓen koye ɗiɗi gonti no gable ɗe ni gonti gable boddi ni ngawla ba joni noon jite jalke hoore boddi he ngawla ba jite ɗe gone huɓɓude jeygol ɗo gable ɗe gonno ɗo kadi jalkini ɗemɗe o yii noon kanko Moussa sawru ngawla ba diidi noon rangani leɗɗe no gonno ɗon hakke e ñiiƴe ngawla ba mawnude leɗɗe ɗe ngawla ba soppirta leɗɗe ɗe ko ñiiƴe mum kadi soba soppa leɗɗe eɓa ɗoofa ɗumen omo nana heen sawtuuji mawɗi kanko Moussa ngawla ba o yii kala ko ɓe wirti bamoɗa kala ko ɓe wirti bamoɗa ɗum noon ko ɗon e ladde he suwa taw yaade to Firawna joni ko kanko tan e ngawla ba e nder ladde joni noon ngawla ba darima hucciti e makko o yii ɗemɗe ɗe ne jalti ñiiƴe ɗe no mawniri ni gite ɗe nane jaltina jeygol kanko Moussa noon walla mudibira o rumti o togi o sikki noon beela wona jawlogol Allah woni ɗo beela ala ɗo fergiti o tinani wadde Allah woni koye lettudemo ɗum woni ɗo o rumti o dogi ɗo nde o rumti o dogi Allah wimo khudha wala takhaf jaggu sawru ndu o to hul ɗon noon o yanana bi annaha ni'matun la niqma o yanana ndeke ɗum ɗo ko ni'ma wona kutuya wona lekki woni o rutti e sawru he noon joni noon o ruttima haɗani ngawla nana dari ina yaltini ɗemɗe gite no kuɓɓa jeygol ngawla no foofa doole ina wayno paran boma ni Allah yimo jaggu joni noon ha hande mon ara o jaggi noon tekkere o soome jungo he o jaggi tekkere o soome jungo he hankkadi ko kulole cuusol kono tawde ko Allah yimo yo jaggu tan o jaggat Allah wimo noon jagguɗo sawru ndu ɗo jaggirannoɗa sawru ndu ɗo hoore sawru ndu ɗo wonno e mboddi heeɗo jaggirɗo ɗum noon firti ko jaggudemo junngo makko o nanna e hunuko mboddi he mboddi ndi no woniri ni no ŋaaɗiri hunuko ni ñiiƴe ɗe en mbi way kono jambe ni jambere no soppirta ni ko noon ñiiƴe ɗe soppirta jooni noon o wiya ko yo naannu junngo makko e hunuko mboddi he Allah wimo sa waɗi noon a jaggitanma sawru ndu wonto ɗo wonno jooni noon ko kulole cuusol o jaggi tekkere noon o soome junngo he o wiini o jaggi ɗo wiinimo jaggo ɗum Allah wimo Moussa mbela a yii so tawi mbiɗa sellitno tan leptirdema ɗum ɗo tekkere nde soomɗa e junngo ma nde nanafma Moussa wimo ala kono noon komi lohɗo tagami ko lohre ko lohre tagaɗo tan jomiraɗo yim ɗum noon itti tekkere nde o itti tekkere nde ngawla nana dari ina feƴƴito hankkadi no wayno dulɓitkoɓe ni ina wayno paranbamo ni ɗon noon o felli o wiini junngo makko nde junngo yettoto tan tawa wonti sawru wonti tamande no tamirno sawru ndu ni sawru nana tame junngo makko
o yanana ndeke ko ni'ama Allah wi o joni nani sawru ma nduɗo nani ndu ko e kawitaji ɗi jettoroytuɗa Fir'auna joni noon won hikma wa aleykum assalam won hikma mo Allah waɗiri ni goo kanko Musa nde wonno so yehi to Fir'auna ɗum ɗo jeeya ko e kawitaji ɗi o yettinta Fir'auna ɗum ɗo jeeya ko e dalillaji ɗi o hujjinorto e dow Fir'auna wona noon ko mbiyeten ko répétition kanko Musa o yiye ɗum gila adana taw so tawi ɗum feeñoyi to Fir'auna to ɓe jiyano ɗum ɓe ko ɗum ɓen kulata ɓe gandano ɗum ɓe ko ɓen kulata kanko o andi so werlima sawru ndu no wayata so yettima to Fir'auna to hankadi so wawi werlade sawru ndu ɗum hawatamo wasa wonde no cubballa men to wanno ni darina tefo ha hunde juuti wino kono yaltina nde ko livre tan suppitede sera makko ɗo sabi minen fof kam kadi min kurtade minen fof kam kadi min tobde koye nen tan ɗo asani joni noon firti komo andi ɗum ɗo ko waɗata ɗo ko wasata ko gonga ma wonko woni kono tawde woniri bettere ina wawi kanko e hoore makko huuɗo dog so yimɓe ɓe dogi kanko ne dogda e maɓɓe ko anna joni noon Allah holludemo ɗum e ladde he haade makko yettoyade Fir'auna o yiira ɗum yitere makko o anda so werlima sawru ndu ko wontoyta ko o anda ko ndu wontoyta ko eno heɓɓitorto so yiiɗi artirde sawru ndu wonta sawru ɗum fof Allah andindemo ɗum e nder ladde he ko hebludemo so yettima to Fir'auna to hay hunde wasa bettidemo kanko ɓe jiyano ɗum gandano ɗum ɓe kadi men so jiino mbawi dogde kanko noon nde wonnoma andi gilo sowa werlade so werlima ko ni wayata so yiiɗi artirde sawru ndu nene kadi ko ni o artirirta ɗum ɗum woni keblugol Allah heblatama e ladde he haade makko yettoyade to Fir'auna to sami hanaga wona ɗum tan e gueɗe goɗɗe ha keewi ɗum woni noon kanko Musa Allah wimo khuzha woni no mbiruniɗen ni almami soso o ɗo de o sagguno fole feewaari ko fa alqaha fa ida hiya ɗum woni nden o werlima ndeke yo sawru ndu hayyatun wonti boddi tas'andi ina yaha eyi ɗon noon hankadi qaala almami cosoho o ko ɗo sagguno waari fa ida hiya hayyatun tas'a qaala ndeke o saggiri ko boddinana ɗumi jow bildi ɗo saami setta yeeso makko ɗo joni noon kanko omo andi ko rewata hen kono noon o saggiri ko kulol heddiran wiya qaala goto e ɓaw ɓe wimo khuzha kanko noon mo ndaara boddini goto e ɓaw ɓe wimo khuzha taala anta khuzha ar jagguɗum an wala takhaf khuzha wala takhaf taala anta khuzha wala takhaf ar jaggu boddidi an woto wul ala kulli qala khuzha alladhi mo jaggu sawru wala takhaf woto hul jaggu sawru woto hul sanu'iduha mamin duttu sawru ndu sirataha e alhaali muɗum al ula garwana o mamin gartir sawru ndu e alhaali mum gadiɗo wadmum yadaka jomiraɗo wi tappu jungo ma ngo jungo ma ñaamo ngo tappu ngo ila janahika fewde e bange maɗa eyi fewde e bange ma nano o bima ana ayno hakkude lesnatki makko tan te jungo nano to jungo ñaamo ngo o nanno ɗum sammere nde o nanno ɗum e lesnatki makko eyi ila janahika fewde e bange maɗa takhruju jungo ngo yalta baydaa e ngo woni ranewo tal min ghayri su'in ko alda e rafi wona rafi baras ina ranwini ngo de kono ma ngo yaltu e ngo ranwi ɗum ne kadi jeyete ko e kawitaji he nde won noon sa tawi mbiya hay jungo ngo ɓuuri hawnade hay sawru ndu eyi nde wonno sawru ndu ina wawi wooda goɗɗum koɓe gaddoyi hay sonno ko sawru ndu nene jaalo e dow ɗum kono ittani kam taw wonkoɓe gaddi ko ɗeɓata aywodirde e sawru ndu ko addata ko amma jungo ngo
hay gooto maɓɓe enndata ay ɗo jaggi jungo o kanko Moussa fof de koye nder ladde hee tan o suwata o yettoyaade Allah wimo jaggu jungo ma ñaama ngo naamna ɗum e les naafki ma nano ngo keppaa tan jaltina jungo ngo o jaggi jungo ngo nde waɗi noon o keppi o yaltini tan jungo ngo ranni wi tal a suusa ndaardi ɗum an sa ndaari cikkata kanko naange fawa e gite ma sa ndaari jungo ngo wona danwugol tan ni ranwi no fariñ waɗama heen walla peinture ala kongo ran wata ko danwugol jalbugol danwugol ɗelkugol no naange ɗelkirta ni ko noon ngo ɗelkirta eɓena ndaara ko jungo tan o lumiére jaltowo ngo jungo wontir ngoni rane o jonjoji so wini ɗo faari fofkoto ɗum ɗon jeeye e kaabitaji ɗi o jogori holloyde to Firawna en fof ɗum woni tahruju jungo ngo yalta bayda akko ngo ranewa min gayri su'in ko alda e rete aya tan ɗum ne kadi ko hawnide ukhra wonde ɗum ne kadi ko hawnide wonde ruwiya habrama anna allaha ta'ala kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala qala o wi Musa qala li Musa o wi Musa قال أبي موسى عليه السلام اسمع كلامي هدو حالام واحفظ وصيتي ران وصياجي أم دي بسيو تمامي يعني دونك دو يسيتو تمناجات دي وانطلق برسالتي يا دو إن الالم فإنك نؤان بعيني أدانا إندين كأم وسمعي أدانا إنان دي بعيني في الترتيب كون فرتة كون دين كأم وسمعي أدانا إنان دي وإن معك يدي إن وندي أمادنا كيني سمبي أم ونصري أبللم وإني نمين ألبسك بيدا قرنما جبة شمشل من سلطاني إلى مؤم تستكمل بها القوة في أمريكا شمشل هيب جبة لا مقارنة ماني دم دو على تمثيل دوم سمبي ماذا إفياكما جو مراد بيوم أبعثك بين الماء إلى خلق ضعيف فيود إتاكو غندو داكو لوخو من خلقي إتاكو أم دم كو دو يكتي دي الله نحالته مكو بين الماء فيود إتاكو غندو داكو لوخو من خلقي إتاكو أم وني فرعون إيهم دم بين دون دي بطر نعمتي بجدي نعمة أم وأذن مكري بقولي ما هدو أم وغرته الدنيا هم تيمو أدنى كانكو أندون حتى جحد حقي هاو يدي حقي أم وأنكر أو يدي ربوبيتي اللي ينكاغو أم وقسيمو ميدا ووني بعزتي كدونا لمكو الله حالة لولا الحجة سنونان حجة التي نؤون وضعت بيني وبين خلقي سنونان حجة من بني حق دم etagore am la badashtu bihi mami jawloto nomo badashata jabberi jawlogol sundari yanki walakin kono non hana aliya kanko de o hoyi gitam bi maana o fambe am tan hay dara wona ndo am do wa saqata o fukkima min ayni do gitam do faballighu risalati yettinmo nelalam dal yettinmo nelalam dal wad'uhu naddumo ila ibadati fewde e rewdeni wa hazzirhu rentinmo niqmati lefte am wa qul lahu wimo qawlan layyinan haalde makko noon konngol newigol la yaghtar bilibasi dunya woto homtoro comci aduna bi maana ɓornateri aduna fa inna nasiyatuhu biyadi yo andi tintinɗi makko ngoni koye jungam la yatrifu wala yatanaffasu illa bi ilmi yo andu kanko fir'auna do ko nelal ngal Musa nonta fir'auna ngal ko ɗum o haalata ɗo yo andu kanko fir'auna o
o majata la yatrifu o majata wala yatanaffasu o fofata illa bi ilmi sawna e gandalam o majata o fofata sawna taw koye gandalam joni noon jomiraɗo haalniri ni Moussa ko ɗum ɗo woni nelal ngal nde Moussa woppito joom suudu mum ina woni ngarwuɗo eɓe mboni majjuɗe so inima jeygol wi mbeɗen yaha to jeygol to wasata mi tawa toon neɗɗo mi namdito ɗum laawol watta ene laawol walla somi tawani toon hay goto mami dañ kam hay soko dosetal mi adda kam guitoroɗen walla jeynoroɗen ɗum ɗo woni ko nawno Moussa nde Moussa yetti Allah haalde makko ɗiɗo kombuji ɗum ɗo woni ko Allah neli mum wonde yo faatu Firawna joni noon ayɗo fa sakaka Moussa sab'ata ayyami la yatakallam Moussa deɗɗi balɗe jeeɗiɗi o haalani hay konngol hakke e haala Allah ka gasmude e makko takanmi o dañe haala Allah ka neɗɗo wawama qimanade ɗum ndewno ko kalgol Allah wona kalgol neɗɗo no dakanmi o natirte e makko ni kanko Moussa way kono mandirɗo ni balɗe jeeɗiɗi o sali haalde eyyi won wiyoɓe noon addani mo wasde haalde ko ɗaminade ɓeydanede haala ka wasa dartade aɗa andi sa jaadima an kadi no wayno kuppi haal nelaɗo sallah sallam nde arno galle ngel korgel nelano ngel korgel nela yo ya soodoya hunde mataw leeli artude wiyama ni korgel ngel haalis mum koko majji nelaɗo wirti korgel ngel no jooɗi no waya ene jogino buuɗi nogas sen dokki tan yeru wi wonde no soodoya wutteji ɗiɗi wutte hen ko jarata ko buuɗi sappo taw ko saaha jangol tan no ari nelaɗo wi ɗum noon mbeɗen yaha jeere mi soodoya wutteji jangol hay soko wutteji ɗiɗi tawde jangol ari tawde ko noga Allah hokki kam nogas nelaɗo yalti nde tawi korgel no waya ko goyata korgel wi goyammi min komi nelanoɗo halifaɓe mi nelno kam joni noon haalis o koko majji somi hootiɓe barat kam walla ɓe tiyami nelaɗo wi no haalis o fonno o wi haalis o ko buuɗi sappo wonno eyyi nelaɗo ne so tawi neɗɗo joguima haaju kanko woppi haaju makko ɗon tan nelaɗo itti buuɗi sappo totti korgel ngel wiya nda soodoy koɓe nelma ko jaaha koota kañum jokki lawol mum fokkiti fayi jeere yetti so wi joni tawde jogorno soodde ko wutteji ɗiɗi o hokkiri hen buuɗi sappo yo sood wutte goto o soodi wutte goto joni noon ɗo soodi wutte goto ɗo yaltata jeere nde tan o tawi ɗon miskine goto noon gonga jangol tan no signa jangol tan ijam miskine ijam mara ala ko ɓornda miskine wi ala jeyi ko ɗum ɗo tan o yetti wutte mo soodi o totti miskine o fokkita mo hoota hay goto wona nan nelaɗo Allah ɗo fokkita mo hoota ɗo o arti ha ɗo wirtino korgel ngel o tawi kadi korgel no jooɗi ha joni no waya ijam o feewe korgel ko woni korgel wiya komi ko nelanoɗo mbeɗa huuli hoode o wi mate ko tottunumami ko timmano korgel ngel wiya ha timmi kay kono somi hootiɓe mbiyat komi leeli somi hooti joni ɓe piratami komi leeli yew sonno ko an wonno joni wiya gelɗo korgel noon gelɗo noon ko mum koyen kadi so won ko noon noon ni adduɗo wi tottunumami nani o eyyi kono nelaɗo woppi haaju mum wimo eyyi bisimilla joni jaaden ha galle mum mi ñaagono maɓe mbasa fiidema nelaɗo yaade korgel ɓe ngari haɓe jetti nelaɗo wiɓe assalamu aleykum yimɓe galle ɗe ɓe jii ko nelaɗo ɓe celi jabaɗe nelaɗo wiɓe kadi assalamu aleykum celi jabaɗe nelaɗo wiɓe assalamu aleykum laabi tati caggal ɗum ɓe mbi wa aleyka assalam wa rahmatullah wa aleykum assalam ya rasulallah nelaɗo wiɓe o noon kam ko waɗi mi salmini on wona on nanani gar wonol on calmitaki ɗimmol on calmitaki ko tatabol calmittoɗon ni holko waɗi beela on ganda ruttude calminama ko farilla ɓe mbi ahan kay min gandi kono kay koko dariɗa ɗo min gandi ko nelaɗo Allah dariɗo e galle amen he ko mbiɗa min assalamu aleykum ha duwiɗo yo kisal wone amen somin jaabinomo ɗo garonol ɗo tan on duwaw dartoto
ni joni noon min cali jabare beele ma ɓeydi battuɗa kadi min cali jabare kene beele ma ɓeydi wallahi sonno wonano hurum tan e rende teddugal ma min jaabotono ko min goppuma ɗo ha ɓaawo janngo aɗa wiya men assalamu aleykum moƴƴere nden no jippo e amen ɗum woni so jaabi soɓe jaabinoma tan on saaha ɗum darta toon wona haala ɗo jaaba fof ko ɗon kuppi joni noon kanko nelaɗo salah sallam wiɓe joni addunomi ɗo noon ko oɗo ko ono nelno ɗum mataw o leeli toon o huuli artude noon woton fiidemo addunomi noon ko ñaganademo yon jaafomo mbason fiidemo ko leeli ko ƴew nelaɗo haalani hen ni haala haalis makko majjiɗo ala ko leeli tan joni noon kanko joom galle o wi ko lelɗo o huuli woto artude min fiyamo ala oɗo wona figgal wonta ɗo woni ɗo hannde wondemo sababu koyɗe nelaɗo Allah yaɓɓuri galle amen yoya kanko min limɗinimo min dokkimo ndimo makko korɗo ni rimɗude hay goto wonano nelaɗo sallah sallam nde o arti noon kanko nelaɗo sallah sallam ndeysan mbi o wi wonde eskay ɗi buuɗi nogas ɗi koltini miskine ɗi ndimɗini korɗo ɗi teddini hoɓɓe eskay sallllahu alayhi wa sallam ala kullin tan kanko Moussa ni mo andi so jaabima haala ka kuppat o sali jaabaɗi balɗe jeeɗiɗi mo deƴƴi o jaabaɗi summa ja'ahu lmalaku caggal ɗum kanko Moussa malayka are makko fa qala malayka o wimo ajib rabbaka jaabo joome joome haalnima ko haalnanoma de heddi ko jabtowol ma o hen kadi dartima ɗo noon kanko Moussa o felliti jaabade jaabo joome fima amaraka e ko yemirma ko fa inda dhalika ɗo noon kanko Moussa hankati o andi mataw haalaka koko darti fa qala rabbi ishrah li o fuɗɗi noon jaabade rabbi ishrah li sadri fami haalaka ɗum woni ala kullin jomiraɗo wi ɗum ɗo komin ayatina al kubra ɗum ɗo ne kadi ko hawnide wonde min ayatina al kubra e kawnide amen mawɗe ɗe joni holko ɗum woni izhab ya ila fir'auna fewde e fir'auna wa man ma'ahu fir'auna e wondiɓe mum innahu kanko fir'auna de baga o yowti keerol fi kufrihi e keefeeru makko ila di'aihi l ilahiyya kanko fir'auna nodditademo alliyankagal o de yowti keeru qala kanko Moussa o wi rabbi joomam israh li sadri rabbi israh li sadri joomam ya udditanam wecco am wa yassir li amri ya newnanam fiyaku am wahlul o wi joomam ya sittu uqdatan fimde min lisani wonde e ɗemgalam nde ɗemgal ngal ne wonnoon teppiɗi ya fiftanam nde ɗo fimde yafqahu qawli e paama konngolam ngam so tawini haaliɓe mbawa famde nde wonno ɗemgal ngal laaɓani kanko Moussa ɗemgal ngal ne tekki ɗemgal ngal ne teppi waj'al li ya waɗanam waziran ballo min ahli e mawni am e koreji am mawnam Haruna oɗo min ahli e koreji am ya waɗanam ballo e koreji am Haruna mawnam Haruna oɗo akhi mawnam ɗo ay oɗo aya joni oɗo ɓe mbiyata kamɓe toroɓɓe ɓe oɗo aya ɓe mbiyata ɓe kewi hutorade wallitirde cukalel ngel hakkille mum uddi walla janngowo ne yejjita oɗo aya janngowo ko jangi fof yejjitat walla taw ko jangi fof o famata oɗo aya cukalel heewi windanede oɗo aya ɓe kewi windude so gasi ɓe deftina hen jimmol bindol Busayri fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim ngol ɗon bindol ɓe binda ɗum laabi tati qala rabbi ishrah li sadri ha yetto akhiɗo taw wattaki usdud oɗo akhiɗo tan ko ɗon haɗata waɗe aya winde subaka alarba yare subaka alhamisa jomum so duumima hen tan na hasi tan elle mbi wodan nono wayi
no hafi so cukalel windanama ɗum winde subaka alarba waɗe tan aya haydara waddetake tan noon so windama subaka alarba ko adi nene nangue ne fuuɗa subaka alkamis jomum yara ɗum ko adi nangue ne fuuɗa hedde hen seeɗa tan sulmoɗum e yeeso muɗum eyyi ko ɗum ɓe keewi windande cukalel ngel hakkille mum uddi to banggue jangde walla janggowel no yejjita eyyi ɗum woni kanko Moussa ya teppitanam fimde wonde e ɗemgal am andi ɗemgal ngal ne fiɗi kanko Moussa nde won noon gornam adduno ɗum ko feetere ƴummere feetere jeyga o watno e hunuko makko gilo mo famɗi wa dhalika anna Moussa la'abahu fir'aun zata yawmin aɗa andi fir'auna ko kañum nehimo qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina joni noon ɗo woni galle fir'auna omo nehimo woni cukalel ɗo mo woni tan tiggoyel omo lada mo ɓafa seera fir'auna mo yahama arta fir'auna ne fijje e makko no cukalel no maw jiknaɗo tan fijjirta e ɓinguel mum ni fir'auna ne fijjira e makko noon ndeke yo mataw o jagge leɓol fir'auna o fooɗi leɓol ngol rewo yuji noon no keewi ɗo eyyi woɓɓe hen mbiya leɓol ngol wonno koye keeci eyyi woɓɓe hen mbiya ala ko leɓol waare makko eyyi ko wawi hen wonde foof kam ndo fooɗi leɓol ngol nde fir'auna giddi ndew giddi nde ɓe mbi wonko yaadi hen eyyi won wiɓe wonko yaadi hen eyyi no wawi taw ko ɗum mettimo o mettini kanko fir'auna kadi leɓol ngol ndo fooɗi ngol tan ngol ƴiw wonande yaaruɓe wiiɓe leɓol ngol ko leɓol keeci wonno ɓe mbi ko kanko fir'auna mo wasortono ngol ɗo leɓol yimɓe nan jaro pooɗa ha tampa tawa tinani Moussa Allah haydara kadi ɓe donka fodde sagataɓe sappo pooɗa ha tampa noon ko ittude leɓol ngol Moussa joni memi leɓol ngol no woni tiggoyel memi seeɗa tan o santiri Moussa Allah e nder hoore makko o giddiri noon kadi o woppi hunde joni Allah waɗi kadi leɓol iwi tati fof ngari Moussa Allah ari leɓol iwi woodi kadi ko yalti woppi hen joni noon an kadi Moussa Allah mum heeɓimo noon kadi mettere heeɓimo kanko Firawna Moussa noon an ɗum kay cukalel ni tan kay jaggude leɓol ɗum tan kay raɓɓiɗi ha ɗum tan jiɗen warde ɗum cukalel joni noon wiyama kadi wala qamahu ala wajhihi o rutti kadi kanko Moussa kadi o fi Firawna hella kadi e yeeso muɗum leɓol iwi on enayi cekkatele mumen ɗum ɗo junguel ngel tan no woniri tiggoyel ni tan wi ɗum hello tan yeeso ki tel oɗo jogoti bonnoyde alhaali makko ɗon noon fagtamma kanko Firawna o seki o mettini o hamma bi qatlihi o himmiri warde Moussa noon ngel cukalel mi warat ɗum o kay mi warat ɗum tan o kay ala ni han kadi o mbira kadi mo wuubiloma yama arta goɗɗo to mi waratmo joni noon cukalel pot ngel ni an ko cukalel lawatama joom suudu makko fa qalat joom suudu makko wi asiyatu bintu muzahin oɗo asiya bintu muzahin joom suudu makko debbo moƴƴo eyyi o wi mithlu hada alghulam la yughtamu minhu fodde ngel ɗo cukalel kay ɗum kay jarani nde tikkere ko cukalel foti ngel ni kel kay jarani sunindema anne o ko cukalel haydara anda ko waɗi ko de o tayani ko waɗi ko cukalel ngel ganduɗa la yufarriqu bayna altamrati waljamra cukalel ngel ganduɗa wawa hay serdude hakkude tamrore e feetere ngel cukalel mbiyaɗo sunano ɗum haaɗi wiyaɗa wara ɗum kay jarani nde wonno noon ko ɗalde ko puyɗo ko ɓoccode ɗum ɗum ngel andi ko waɗata ko ngel haydara humpaka ɗum wona cukalel woni ɗo o kala ko addinano en o kala ko waɗi kañum wala mbiɗa wawa sernude o wi Allah ne seydi o wawa sernude tamrore e ɗum ɗo ane ƴew kalta ko eyyi madame noon ɓo wi wawde muse eyyi debbo o wimo ƴew mbatta ko ngel ɗo wiidere warde ɗum ni e walla ɗum kam fotani wonde cukalel ngel ganduɗa haydara anda wawa sernude tamrore e feetere o wi mo wawi tigi o yeɓa o wawa o wi mo wawi Firawna wi joni gadde tamrore gaddon feetere
jono be gaddi tan no andini to tabi tasdim be gaddi no sifa andini fihi tamrun wa qila jawharun joni non wiyama ko kangi bodde kangi ina wonde feetere jeygol wiyama kedi ko tamrore e feetere jeygol ko wawi hen wonde fof be gaddi be tawi yes Fir'auna ngari ko tigi tan wi tan tan wiyama waawa seerdu tamrode dum do joni yo jeewe so serndi tan andi kam wonde ko warata ko kanko wela wara mo non hankati be pofay makko to ngel do gila ari do ha joni hay gotanda ko ngel tugule woni ngel tiggu ila hay gotanda ko yingel warata yimbe pof so wawi serdude tan en gandi so ronki serdude non e ji o jetti ko mojjani e makko ko hey dum kam ganden wadde no wawi ko cuka ko wondi no wawi o anda hankadi ko warata ko wadi ko no boniri fo hankadi en muñat tan tawde anda ko wadi ko be gaddi be pawi yeso Fir'auna hankadi yimbe fof non dem dari ina jeewa testament o do jogordo wadi holdo jogori wattinde yibbe cukolel ngel be nana nduwo Allah de no wawi o wasa ƴettude tamrore de heewɓe jiɗa cukalel ngel ɓe nana kañumen e gooɗallaji men Allah de no wawi o ƴetta tamrore nde on kadi fof nen dari no puttimi giti ɓewa joƴƴinama ɓe gaddi tiggoyel Moussa joƴƴinama Moussa ƴettoy ɓe kuccinimo hen Moussa dirani ande nde ɗo tamrore nde woni ɗo eɗo feetere nde woni ɗo Moussa wini ƴetti junguel mum o wi no huccina e tamrore ɗo tan tawi Jibrilu adima junguel yettade leydi Jibrilu ƴettir noon junguel ngel tan fuusi watte feetere nde o ƴettir noon feetere nde o waɗe hunuko makko tan o wulliri noon ɓe ndiranimo Asiya ndiranimo heñi itti feetere nde han kadi noon ɗemgal ngal suuɓi ɗum woni ko ɗemgal ngal sakkiɗi ko ni woni Firawna wiya ha ɗum kadi deke wadde moƴƴi o dañi sens so o ƴettino ɗum to kam hannde mi anndi de ko waɗa cukalel o mbarateno tan kono tawde ko ni o dañi sens ni Allah dañdiri Moussa eeyi nde makko julɗo wono wiya mo meeɗa yettade ɗum o ko cuddiɗo nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam to aljanna o limate koye nayo ɓurɓe moƴƴude ɓe e rewɓe ala kullin ni de Allah dandiri Moussa kono ɗemgal ngal ndesan boñi sumu ɗemgal ngal joni noon ɗemgal ngal no takkiɗiri ni woni so haali ɗeɓe kananede won hen joni ina mbaɗa sabotage ina jalkitamo hen no haaldata ni ina jalni ina jalkitamo hen kanko Moussa noon ɗum woni o wi wahlul uqdatan min lisani ya ittanam fiɓde wonde e ɗemgalam ngal yafqahu qawli ɓe mbawa famde haalam somi haali kam ɓe paam waj'al li ya waɗanam wasiran ballo min ahli e koreji am Haruna oɗo akhi mawnam usdud bihi ya fembinirmo azri caggal am keeti am wa ashrikhu ya rendihinmo fi amri e fiyaku am o bir risalati neral ngal aɗa andi ko hawno hayde Allah nelataɓe kamɓe ɗiɗo nde Moussa ko kañum tan woni ɗo Haruna ala ɗo Haruna nana leydi mumen to joni ɗo Allah wiyata ɓe mbaɗeni son jeehi mbiyeni Moussa e Haruna ɗiɗo fof ne nana haalata Haruna to woni leydi mumen to ene wonde Moussa ɗo woni ga kamɓe ɗiɗo fof ɓe nana haalata kono wiyama noon ne kadi Haruna ko Jibrilu nantinoyi ɗum nawani ɗum haalata ko wawi hen wonde fof kam ko kamɓe tan ɗi ɗum nani haalata mawni ko ɗum woni jomiraɗo wi o wi kaynu sabbihaka beela emin cubhinma kafiran ko heewi wa nadkuraka min jangtoma kafiran ko heewi mbaddani e Haruna mawnam o min denda nelal ngal min jaada beela emin cubhinema ko heewi emin jangtoma kadi ko heewi innaka no an Allah
kunta alatima bina e amen basiran kajiyo qal jomiraɗo wi qad utita a hokkama su'laka ɗaɓɓande maɗa ya Musa e hema Musa ko ɗaɓɓuɗa e amen ko min dokkima ɗum Haruna mawne yaadudema e muɗum bisimilla mi waɗanimo ɗum wala qad mananna ko hono noon ne kadi min moƴƴamino aleyka e maɗa marratan ukhra lawol gongol siftor kadi won kadi nde moƴƴannomami dokkumami kadi iz tuma awhayna ila ummika tuma nde min mbahyi fewde e nene maɗa ilhaman eyi bahyogol ngol noon ko ilham ko longingol tan lamma waladatka wa khafat an yaqtulaka fir'auna nden yumma jibinima o huli noon nde fir'auna waratama e dendagal ɓiɓɓe ɓe ngannduɗaa ko jibinanoɓe bani israila en ma yuha min bahye makko ma yuha ko wahya fi amrika e fiyaku maɗa an iqdi fihi holɗum min mbi ko iqdi fihi werlomo yummum Musa werlomo ɗo noon woni an kadi kelle goɓɓe tan ha keewi yummum Musa no wiyete o ɗum on no joni ko ɗum kadi woni ko yahara e réseaux sociaux yarka ɓe mbi yarkat ɓe mbi yukadit yukhadis ɗon noon kam ɓuri hawrede yukhadis o ɗum woni jomiraɗo min mbimo aniqdi fihi werlomo fil yammi aniqdi fihi werlomo fitta waɗmo fitta buuti e wakande faqdi fihi werlo wakande nde fil yammi e tewru maayo tewru ndiyam berloɗa ɗum toon fal yulqihi lyammu ay amru bi ma'na al khabar oɗo amru joni fal yulqihi lyammu way kono wiide yo maayo ngo werlomo ni yo tewru ndu werlomo kono noon ko bi ma'na al khabar ko sa yulqihi lyammu ma tewru ndu werlomo woni ɗon haala ka ardi ko yo tewru ndu werlomo kono ko jiɗaɗa wiyeede ɗon ko ma tewru ndu werlomo wona yo tewru ndu werlomo ko ma tewru ndu werlomo faami haala ka ɗum woni fal yulqihi lyammu yo werlomo tewru ndu kono firti haala ka ko ma tewru ndu werlomo an yummum Musa ƴettu ngel ɗo tiggoyel ma Musa nde ngel jibina mbaɗa ngel e kees sa waɗi ngel e kees wakande berloɗa kees wakande o e nder maayo he hay sa wirdima ɗum e maayo he ma maayo ngo yaltinmo ɗum woni haalata joni noon no addiri haalata ni ko sa waɗimo e kees a weddimomo e maayo yo maayo ngo werlomo kono firti haalata ko ma maayo ngo o werlomo bi maana ma maayo ngo yaltinmo ɗum woni fal yulqihi lyammu ma tewru ndu yaltinmo fewde e dow poŋe muɗum ya'khudhu jaggamo noon kanko Musa heɓamo aduwwul li gaño am min Allah wa aduwwul lahu e gaño makko kanko Musa ko jomiraɗo noon haalata subhanahu wa ta'ala eyyi kanko Allah o wi so tawi a werlimomo ma gaño am heɓmo gaño Musa heɓamo gaño makko kanko Musa berlaɗo o gaño makko gaño am nde wonno gaño Allah ko gaño Musa eyyi kala gaño Allah ko gaño annabi Allah neɗɗo kay wawa yidde Allah aña annabi Allah afani o wawa ande annabi Allah o yiɗa Allah wawa gasande mo eyyi joni noon werlomo toon sa werlimomo gaño makko o ma heɓmo on woni Firawna ko gaño Allah ko gaño annabi Musa ɗum woni on to hoccimo wonda e makko wa alqaytu kedi Musa
woto yejjit kadi berlimi alayka e maɗa mahabbatan giɗgol minni ummorde am ndeysan lituhibba min annasi fa ahabbaka firauna wa kullu man ra'aka berlimi e maɗa giɗgol ummigol e am holɗum yimɓe fof jiɗma kadi firauna jiɗma kala jiiɗoma kadi yiɗma Moussa jiiɗon ko yiɗan ceernaɓe kadi ko wutiraɗo oɗo wawi on kam nanda fof mbaɗa oɗo wawi kam oɗo wawi hay baydaji goni ko wurtede makko ni alwal jiiɗa fof algay so alay ko mahabbata minni koɗi ko aduna hawni neɗɗo hawni kam mbeɗo haawa hol fof neɗɗo waddata e ɓayre Allah seydi lootade ɓayre la ilaha illallah ceran neɗɗo looto ɓayre pour yo yimɓe ɗumin ɗum noon de alqaytu alayka mahabbatan minni eyyi woni tusna eyyi kamɓe noon kam woni maɓɓe wuɗi ganduɗa kañumen hayi darade ɗuminani ko feeñi fof mbiyata tan ko aha ko ɓayre tan ko lootiɗo tan hay dara neɗɗo ɓe ceerno jon mbiya ndaw ko looti mbiɗowaji ɓe mbiyatno ni seere ɓe ɗiɗo ne jooɗi e gooto e ndede ko nduye faƴƴi nduga faƴƴi ala ko nduye faƴƴi ni a ndees a haali gonga noon nduye faƴƴi kono nduga nen looti ndar ɗum fof yiɗat ɗum eyi kamɓe dal ko loon ngal tan walqeytu alayka mahabbatan minni no foti wawde wonde noon ene foti wawde ɓaylude neɗɗo noon tawde kam koko haala hen Allah wi ko mi waɗanima mi werlima e maɗa yidde ummorde am berlimi e maɗa yidde ummorade am ha wawa yiddema dendagal yimɓe ɓe kala jiiɗoma kadi yiɗma fir'auna kadi yiɗma wonduɓe fir'auna jiɗma aha woli tusna on tanga ha nehoɗa ala ayni e nden ka am is tamshi tumande ina yaha ukhtuka bane debbo oɗo wiyama ko Maryama o wiyete kanko baniraɗo debbo o litata'arrafa habaruka eyyi bane debbo o ina yaha ina andino yo habaru maɗa ina yano humfitoyo holno goruɗa eyyi baniraɗo debbo o woni nde o werla tan e tewru he aɗa andi kees o nene yaha Firawna joni wi ko kala tan ɗi ɓiɗɗo bani Israila naaɗe jibinaɗo tawde ko ɓiɗɗo gorko yo adde hirte wileɓe kaali wonde laamu ma bonnata ɗum ko ɓiɗɗo gorko jogorɗo jibinede e bani Israila en ɗum noon o wi tawde ko noon kala ɓiɗɗo gorko jibinaɗo e bani Israila en yo adde hirte o woori noon o hirsi a wiyama sappo e ɗiɗi ujunere cukalel ko hirse Moussa nde jibinande nde wonno hankkadi ko baɓɓe yimɓe makko tan ena jahana sarto e nder yimɓe he ena jahana ƴeewa e galleji he maɓe paayi fof ko reedu wonno so hay saha fof ɓe ngara ɓe jurno so tawi jibini tan ɓe ƴagga tiggoyel ɓe nawa yummo Moussa noon Allah reniri ɗum hono ni Allah reniri ɗum suuddi ɗum e guite maɓɓe he ndew jibini Moussa o ndaari ngel ɗo tiggoyel no wayi yoode ngel tiggoyel no wayi laabde ngel no wayi uurde kadi ko debbo moƴƴo kadi tan tiggoyel horkitire ni tan naɓe ɗum te no hulɓiɗi hankkadi o aani noon eyi on goɗɗo garnoɗo ɗon tan cooso so won golle waɗatno walla ko nanndi heen tan yii tiggoyel ngel wiya yo hanka jibilɗo kanko yummo Moussa wiya mbeɗa ñaaguima woto haaltoy ɓingelam waɗe on wiyala ɗum tawi ha ɓooya ala ni ngemi haaltoya min gandi kaltude fof ma wonko hokka ngemi haaltoya mi haalniyat Firawna o ummori noon tan o dogi kanko on noon gorko yetti to Firawna o wi laamɗo Firawna wimanama to wima haalɗo tan ɗemgal ngal jagga gite ɗe nguu hankkadi o ronki haalde heddinamo joofo Firawna wimo booni haal o deƴƴi o ronki haalde Firawna ko jiɗɗa haalde o ronki haalde o yalti hiide no yalti tan kadi ɗemngal woppita
o dogi kede ruttito Firawna kadi ɗum haaloya laamɗo Firawna mimo ko woni tan kede huccire Firawna kadi mo joofo o ko kaangaɗo walla an ya haalde o sañi o ronki haalde Firawna haala ko jiɗɗa o ronki haalde o yalti tata ɓorgol o arti kadi laamɗo Firawna mimo ko woni tan ɗemngal wiya keɗet kecci o ronki haalde Firawna gaddemo kadi e jaggino gaddimo fiya ha cekkinoyimo Firawna fiimo noon ha ɓanndu ndu wuli laaro ɗo haljini i lamɗo hande joni noon ni woni o yalti ɗemngal ngal woppita o yehi o gomɗino Annabi Moussa kanko adi gomɗinde Moussa kanko oɗo gorko ngo yetti o jiime tiggoyel ngel o ɓuuci ɗum e jimo wallodira yimmo Moussa noon no wawirta tafde wakande wiyande hankkadi haɓe mbawa waɗoyde ɗum ko kanko wallodira yimmo Moussa e kanko oɗo adi gomɗinde Moussa ya kanko adi gomɗinde Annabi Moussa ni woni gornam yimɓeɓe hankkadi nana ngara won arɓe noon ha jettima ena egño maale tan ƴeewi banggueji fof jiyani jiiɗon wakande ɗum ɗo ko wakande e wakande kam neɗɗo wonta hen jalti jeehi kanko noon o jogui wakande nde o werdima e maayo kanko yimmo Moussa Firawna wiyama ko kawmum no wonduno ɗon e koyngal aɗa andi wileɓe zamanu fo Moussa ɓe wileɓe ɓurani ɓe forte ɓe wileɓe no gonde forte kala koɓe kaali wattu hen hakkille Firawna wiyama ko kawmum goto no wonduno ɗon e koyngal ngal no ñawi façon safara foof waɗama hen te on addama e galle Firawna he Firawna ne jogue makko forta joni noon yarhamukallah joni noon wileɓe ɓe ƴeewi mbi Firawna ngal koyngal min mbawa safrude ɗum ngal koyngal safrata ɗum ko won kees goto ina feeña e maayo he won wakande wotere ne feeña e maayo he wakande nde nguufo ina tarto ɗum nguufo tartiɗo wakande nde ko oɗon nguufa tan ƴettete waɗe e koyngal ngal sella so wonani on ɗon nguufa min jiyani kono sellina ngal ɗo koyngal e dow leydi ni woni Firawna kañum ne jooɗi hankadi ndaata ko jooɗi tan kadi waɗi filiyan mum e sakko maayo ne wonno ɗo jooɗi ɗo fisinaji banggueji fof maayo nan tartimo banggueji fof ɗo jooɗi ɗo filiyan makko omo huccite maayo he tan haw soyni wakande o wiye yo yimɓe makko ɓe mbadde ada e wakande he ɓe mbaddi ada e wakande ɓe jii nguufa to tarti wakande ɓe ƴetti on ɗon nguufa ɓe gaddi no naani e joni ɓe mbaɗe koyngal kawiraɗo koyngal waɗa e koyngal tan koyngal filli artiɗo wonno ko barke tartide ɗo wakande nde wakande ko barke woni hen o lombiɗo nder wakande koko barke woni woni Annabi Moussa ni woni noon ɓe kaaba nde wakande kam ko woni on jii ɗum ɗo no selliri joni joni on jii ɗum ɗo no yawre sellude guddite wakande ɗe ɓe guddita wakande tan ɓe tawi tan cukalel tawi noon tan tigguyel nena e wakande no wayno jaam tigguyel no laaɓi tigguyel no haari tigguyel no moosa tigguyel no selli wona bojji wona hay hunde ina muyna feɗele muɗum ina yaltina kosam kono noon nde wonno muynugol feɗendu ina yaltina kosam nde haaɗi koye maayo he so yaltiide dow ga hankkadi alay sago arta e endu nde wone maayo nde noon toon kam Allah rewnirimo toon ndenka muɗum ga noon alay sago sababu artuɗo wonno yimɓe jaltinimo joni noon ngel tikkuje jooɗi ƴeewe ko woni ko gorko Firawna gadde mbaremo sirani en ganda tawi bani Israil en debbo o noon Asiya bintu Muzahim ala Firawna oɗo kay oto mbaren ɗum aɗa andi eɗen gondi en dañjani ɓiɗɗo te ɓiɗɗo baɗo ni yodde oɗo kay no hande wonde ɓiɗɗo laamɗo te o kam aɗen jibintake bani Israil en nonani joni woppa en tan dala Firawna yeyi bisimilla no wawi oɗo sen yeehi ɗum ma mawnoy ɗo nafa en ko kirtuɗen ko fof aɗa andi kam ɗum kam ko hitta ko fof ɗum kam poɗɗo ponnoɗo bonude laamu o kam on kam foti yaadude hen gelɗo gooti wawa wonde safa Firawna haaɗi goo ni woni ɓe goppi Moussa ɓe rehi ɗum ɗon
nehi noon galle firawna joni noon heddima hankadi muynam kono yimiraɗo tuwata o ko miñiraɗo o baniraɗo debbo o ko on yahata toon na arta on yahata na arta joni noon heddima muynam ƴeewe hol muyninowomo ƴeewa ƴeewoye kaari won debbo jibinnoɗo ɗo ko ɓooyani yo addu e muynina yoɓe ndewnomo muyninta o han kadi dari ko darorgal ɓii laamɗo ewo joomum haalne tan welto laamɗo wima yo ar muyninana ɗum ƴiyum o joomum ummoto han kadi ne welti han kadi dañi poste dañi liggey yetto adde Moussa adde joomum yaltini endu tan Moussa weeni palo wadde hen ha tampa o palo ha wona kala debbo kadi wiye yi kaari de kam kaari noon kam cukalel meeɗa salanaade ɗum jee gaddu e ƴeewon on adde kadi arana seefa ina welti kañumne dañi liggey dañi hunde ma won ko yeɗaɗo tawde ko muyninde ɓii laamɗo yimɓe fof nana tartina daari no kucciti en yomi yetto so wiini yaltini endu tan gueɗe Moussa weeni falo ngel jaɓani jomum wadde hen ha tampa jagga forta tukka endu ngel wiyane kadi ngel wukkiti kadi tan ha woɗɗi noon ha ɓooyi baɗiraɗo debbo o bani ko debbo kanko Moussa mawni ko debbo biyeteɗo Mariame o on neno ɗon e muɓɓulde yimɓe he on wiɓe on gartami tindina on debbo mo ganduɗa heewani ɗo tiggoyel salanimo en ɓe mbiya to jiiɗa on o yi fade mi noddoyamo o yi o noddoyimo Moussa yimmakko nene ar Moussa de hoccamanen toon ɓe koccimo o mono toon kono noon ɓe donki o jaɓani hay goto o jaɓani hay inde woturu joni noon mi haalani ɓe wonde won gonɗo ɗo on no wawi muyninde te cukalel salonta ko ɗum ɓe ganduɗa ko yummakko joni noon o yi bisimillahi jehen ɓe gari ɓe ƴetti o yewa gadde ɓe gaddi gila ɓe jettaki taw Moussa fewnitanima en o yaltini en tan Moussa wimi muyni ha haari o tottitiɓe Moussa ɓe jaggi haalis ɓe jogi yi ha weeti kadi kikiɗe kadi ɓe gaddamo kadi o muynino Moussa so gayni ɓe guitta haalis ɓe jogomo kadi noon omon muynina ɓiyi komo yoɓe o muynina ɓiyi komo yoɓe ni de hankadi Firawna nehiri Moussa e galle mum ni o nehiri Moussa e galle makko joni noon jomiraɗo no haaltana Moussa wi min moƴƴaninoma kadi laawol gongol wona ngol ɗo laawol tan moƴƴannani nde mbah yimi nene maɗo yo werloma e tewru maayo so werlimama e tewru maayo yakhudhu aduwulli wa aduwullah gaño am gaño makko jaggamo wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna ala ayni iz tamshi ukhtuka noon suma nde bane debbo yahata ina yukkidoyo habaruji ha o tawi yimɓe pop ina mbadday muyninde Moussa rewɓe fof nana mbadday muyninde Moussa ina donki fa qalat bane debbo o wi fa taqulu ombo wiya hal adullukum mbela on garatami tindina on ala man yakfuluhu fewde emo ina muyninamo nehamo fa ujibat fa jaat bi ummihi on saa ɓe jaabimo o yo addoyimo yumo Moussa fa qabila sadiyaha on saa Moussa jeɗi endu makko muyni fa rajanaka jomiraɗo wi an Moussa on sanga fa rajanaka ila ummika min duttuba fewde e nene ma kay taqarra aynuha mbela ina ɓuɓɓa yitere makko bi maana mbela ɓernde makko no deeƴa aɗa andi tiggoyel manin to a anda no woori a anda no selli ɗum ɗo aɗa andi ko mboƴa wonande ɓernde yumma kono noon joni subaka fof o ara o ƴellito e ɓinguel makko tawana kadi ko kanko hoore makko muyninanta hoore makko omo andi ɓinguel makko haari ɓernde makko deeƴi min gartiranma yumma beele yumma ne welto beele ɓernde mum ne deeƴa emin mbawno woppudema tan to Firawna to yumma andani wonde aɗa wuuɗi andani holno goɗirɗa anda hol sifa ma yiɗa yiide tiggoyel mum wawa kono subaka fof ara yiya tiggoyel mum haalata e darde tiggoyel mum ƴetta kadi muyninana hoore mum kadi ha tiggoyel mum haara no yiɗiri ni tottita on ɗum ɗo de ko kayta qarra aynuha beele ɓernde makko ne deeƴa ndela yitere makko no ɓuuɓa on saanga wala tahzan
kedo waka sunade kedi hina idin gantanga kanko yumma o sunata ko wa qatalta nafsan an Musa kedi jagguda barda fitan wal qibti woni qibti yan ci oya binodo Musa wallam e odo gondo do e leptiden woni Musa dum ko qissananaaro ya yes to suratul qasas Musa wari on don jomiraado wi barda on don fanajjaynaka min danduma min al-ghammi isuna wa fatannaka min finnin ma futunan pinnun gol min jarribi ma tan jarribogol falabista nyibda sinina duubi fadde duubi sappo ad woni fi ahli madyana do koreji madyana do to wuro madyana woni wuro annabi Shu'aib ba'da maji'ika ilayha tagal ardema to madyana to min misra ala ummi to misra to fir'auna to garda don do madyana do min indi Shu'aib an-nabi do Shu'aib annabi do wa tazawwajaka bi ibnatihi kanko Shu'aib o resnu ma bingel makko thumma raftiji'ka garda ala qadarin e fodde ya Musa ehema Musa fodde tan fodde gandalam enelal fodwiyama fodde duubi capande nayi e duubi maada garda wasda'tuka timmuda tan fodde duubi capande nayi wasda'tuka cubi mami cubani mami li nafsi hore am li mami izhab ya anta wa akhuka an e mawne o Haruna ila an-nasi fewde e jimbe bi ayati te kawisaji am jeenay wala taniya li mami woto lahe onon dido jehe kono woto lahe fi zikri e jamta wala walla ha bason lohde e jamta wala idhaba jehe ila fir'auna fewde e fir'auna innahu kanko fir'auna de baga o bewi e nodditaade alliyantagal faqula lahu biyanemo alaykum assalam faqula lahu biyanemo qawlan kongol layyinan newigol so jehi non kalde makko tan haala newi fi ruju'ihi an zalika dum woni ko gando o wino senare wodani o joomam oɗo fir'auna biiɗo ana rabbukumul a'la ko min woni Allah mon ɓurɗo mawnude kono haɗani nde nelata e makko Musa e Haruna nde mbiɗaɓe ko faquɗa lahu qawlan layyinan e haqqe makko kanko oɗo biiɗo ana rabbukumul a'la mbiɗa ko so tawi ɓe jeehi yoɓe kalde makko haalani wi i kiba noon on tujjuɗo jaggitiile mum fawe leydi wi subhana rabbiyal a'la o holno mbaddata e mum faami haala ka jortomaw ko woni ɗon oɗo biiɗo ana rabbukumul a'la kono haɗani wiya ko faquɗa lahu qawlan layyinan kiba noon pawɗo tiile mum e leydi wi subhana rabbiyal a'la faami haala ka pawɗo tiile mum e leydi wi subhana rabbiyal a'la oɗo kay kam ko Allah tan andina waddata e muɗum o to biiɗo ana rabbukumul a'la ko min woni Allah mon ɓurɗo mawnude kono haɗani Allah wi ko kalde e makko haala ni wi ka kiba noon o pawɗo tiini mum e leydi wi senare woodani joomam ɓurɗo fawde o wadde oɗo ko Allah tan andina waddata e muɗum fami ko jortoma o no juulɗo kay no jogui jorto cujjanowo Allah on no jogui jorto oɗo jandallo jaaso biiɗo ni kono haɗani wiya ko faqula lahu qawlan layyinan la'allahu beteyama jo kanko yatazakkaru omo siftara o wacco aw yakhsha walla o hula fa yarji'a e ko rutto qala kanko Musa e Haruna kamɓe ɗiɗi fof ɓe mbi rabbana joni amen innana no minen de nakhafu emin kuli an yafruta alayna emin kuli nde o yaccikinto e amen o yawnono leptude min aw an yatgha walla o mawnikino o yomin jiyodirta e makko ala ko min mbawi hen emin kuli woto min arde o yawno tan gila o famani ni komin gaddi o wasa heɗade min ni o jaggo lefte min kolam nena wonde kono mum emin mbawi arde waɗa min noon aw an yatgha walla min gara o mawnikino
o wiya min jiyodirta e makko laamɗo so wi mi yiyondiraka ala ko mbawɗa hen o wawa yettade ngam ko laamɗo mbawɗo wonde fof audience ke sa heɓani walla laamɗo rejeti wonde kaari ni yiɗi yettade laamɗo wi ala woto yetto ala no mbawɗa wadde de ka palateɗo hen joni noon Moussa wi emin kuli woto min jettade o jaɓa min jiyodira kono ɗo min jiyodiri ɗo o wasa fadde ha o nana komin kaalini o jagga o letta min walla min jetto e wuuro makko he o tina min ngari o wiya ala o haaldani amen e ɗiɗi fof emin kulini men qala Allah wi la takhafa woto kule wonon ɗiɗo ane Haruna woto kule innani ma'akuma min gaɗini wondi e moɗon bi izzat bi awni e ballalam asma'u mbeɗe nana wa ara mbiɗa yiya ɗum noon woto kule jeheta ɗiɗi fof ndiwima pour o mawnikino walla o heñono leftude on Allah dangi on jehe fa atiyahu joni kay jeheto makko tan ngare e makko fa qula biye inna no minen rasula komin nelaɓe rabbika joomi fa arsil yanel maana wondude amen bani israila en ya woppiɓɓe bi maana ya welliɓɓe tan wondude amen minen fof min jaada ila shami fewde sham wala tu'azzibuhum woto leftuɓe halli anhum woppuɓe tan woto leftuɓe qala e qad ji'naka min gaddanima bi ayatin e hujja min rabbika ummorde e joome ala sidqina birrisalati wassalamu kisal noon ala man ittaba alhuda woni e on jawɗo peewal innanu minen qad uhiya ilayna minen dey wahyama fewde amen anna al azaba wonde lefte ala man kazzaba woni e on pennuɗo ma ji'na bihi komin gaddi ko lefte wonani kala pennuɗo komin gaddi ko wata walla ɗurni on sanga kanko Firawna o wi nden Moussa e Haruna mbimoni kanko Firawna o wi faman rabbukuma ya Moussa holi Allah moɗon onon an Moussa bi maana noon wiyam namdal ngal ardi ko namdorade Moussa hol nehɗo on ni aɗa nde ko kanko nehno Moussa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta ay ɗo joni Fir'auna winodemo ni adana de beela wona ɗo ni hinoɗa beela wona minen nehnoma an garta ɗo wiya min ka anne joni noon ko ɗum woni faman rabbukuma onon kam hol nehɗo on ni ewa yama kedi faman rabbukuma hol Allah moɗon ni e ko wawi hen wonde fof qala Moussa wi rabbuna joomi amen alladi ko on a'ta hokki kulla shay'in kala hunde khalqahu tabum o woni Allah ne kala hunde o hokki ɗum tabum sifo mum keeri ɗum ko hunde hawni woni ɗum kulla shay'in khalqahu kala hunde o hokki ɗum tabum yew joni yimɓe no poti hewde e aduna kala neɗɗo e neɗɗo won ceerungal woni hakkude maɓɓe neɗɗo e neɗɗo no yimɓe ɓe poti hewde e aduna o ni fof ƴewno yimɓe ɓe yi hewde hay so hannde so wiyama ko ngal ɗo leegal tan yimɓe ɓe fof mbiyama yo jaltu daroɗo gotel leegal ngal tan jiiɗen en kalani haala wuro ngo tan ma yiɗon dental kewngal joni noon ƴeewa wuro ngo fof ƴeewa noon leydi ndi fof dartima tan jalti darima banggue goto joni ko yimɓe leydi ndi no goruno ƴeewa kala neɗɗo e neɗɗo won différence woni hakkude maɓɓe daña tan ceeruɗo ɗo jomumen ceertiri hay soko funeɓe koɓe nandi ko fof ma yi hen tan kam kala serdira ko oɗo woni Ousmane ko oɗo woni Ali kala koɓe mbawi nandude eno ɓe mbawi wasirde serdirede fof alay saago Allah nana waɗi ceerungal e hakkude maɓɓe tan ko yimɓe no paltoro yimɓe ɓadiɓe kono paltoro ko oɗo woni Alhasan ko oɗo woni Alhuseyn ƴewano daadeje ɗe
beyi baali no mbayi heewde ɗum ɓuri waawde nandude kono ƴeewa kala mbeewa e mbeewa koɗi mbaawi nandude ko fof woodat ɗoɗi ceertiri mbeewa e mbeewa mbaalu e mbaalu kala koɗi nanndi ma won ɗoɗi ceertiri weeɓata an jiya ceerɗa wonno ɗi nanndira weeɓata jiya ceerɗa kono joom majji so ari so yettimata ma anndu min ko oɗo woni mbaalam walla ko nguuɗo woni mbaalam eyi min ko mbaaɗo woni mbeelam an noon waawi sattude ma wonno no nanndira kono kay joomum o so ari kamɓe jeyɓe ɓe soɓe ngari hen mbel seerlu jooni noon rabbuna alladi aɗa kulle chein halqahu kala hunde noon hokki ɗum tago muɗum aynaɓe kay so ngari ɗum kay kam ne yaawi seeɗa tan dañatɗo seertiri tan dañatɗo seertiri tan joni noon ɓuuri heen hawnade fof ko yimɓe ƴeew joni neɗɗo an sa yi neɗɗo tan tagiiɗo tago tan ngo aada yaarani tan kaaweɗa wadde neɗɗo no yimɓe tagiiɓe no aada yaari no mbayi heewde ni fof heen gooto fof tagori kono aada yaari haawatama oɗo no wayni pourquoi wayni kono noon omo serte kala neɗɗo mo nganndunoɗa sertat tan kulle chein halqahu hunde hawni ɗum ke hunde hawni puccu e puccu ceertat tan nagge e nagge ceertat tan neɗɗo e neɗɗo ceertat tan wojere e wojere ceertat tan kulla cheyin halqahu te ƴewno wayi hewde ƴewno wayi hewde no heewiri ni fof ala mi ronki fabrication ɗo presque gasi han kadi no ceerole gasi il faut que mi watta tan hono oɗo tan taw ko même chose ala ko dañat tan ɗo seertiri ƴewge gila baba adama noon ha e oɗo ñalawma hande ha e ko jogori aroyde ha ñalawma darga goto fof kañum tan eyyi neɗɗo fof ko neɗɗo tan numéro ji ɗi noɗe kewrini fof sa composi ɗo joni numéro Cheikh Baye ko kanko tan goɗɗo ala koye numéro makko oto wona jawodiri kay ɗiɗi con dito i saka noon ne kam ɗum ni ko neɗɗo waɗi saka noon kam Allah hunde hawni aɗa anndi toon ni jooni sa ƴeewi to baɗal neɗɗo to e hoore mum waawi seerdede saka to Allah to ay to neɗɗo to jooni sa ƴeewi jooni hakkude téléphone e téléphone kanji ɗiɗi fof ɗoɗi ngoni kesi ɗo heen gooto fof jooni ko iPhone 16 Pro Max ɗiɗini kanji ɗiɗi fof koɗi même couleur même téléphone ɗum sa jiime majji a waawa feernude ɗi jaltidi jooni jooni kanji ɗiɗi fof hay gooto suwa taw utilise ɗi ayi ɗum jooni so ɗi dillondirama a jaggii heen gooto a wiyaama artirama o gaane dajjirama e par ce que tawde kanji ɗi fof dajjitita wonaano waɗa antiché ko wonaano waɗa pochette so dillondirama wiyaama holo hemo ƴettunoɗa a wawa an tawde haydara dillama hen wona eyyi ɗum koto baɗal neɗɗo to ko amma to Allah to ɓe jibidinama joni joni kamɓe ɗiɗo fof ɓe jaltide reedu o yalti ngel ɗo yalti joni joni ceerungal waɗata hakkude maɓɓe tan hakkude téléphone e téléphone oɗo ko 256 oɗo ko 256 hay différence goto ala hakkude majji ala ko noon tan différence goto ala hakkude majji autoji ɗine so wonano matricule ɗi mbawata seerlede gootum so wonano matricule oto e oto eɗi nandi kanji ɗi fof pewna koye sutie pewnira mbaadi gootiri so wonano tan matricule a wawata seernude ɗi walla kam gonɗa hen noon hankkadi ɗo kam natti wonti hankkadi jeyalma ngal gonduɗa a tini hen ŋaccel ngel ɗo andi ngel ɗo ŋaccel mbawa faltorade ɗum kono dañat tan ɗum kam to ngal haali goɗɗo wo amma to Allah to ɓe gardi joni joni ndewa jibini joni joni ko puneji ɗiɗi punoyon kon dañat ɗo seertiri kañumen ne gandi kañumen ne gandi seerta tan ata kulle chein halqahu ɗum ɗo ko Allah tan wawri ni huwa alayhi mumayizun bihi eyyi zumma refti hada o fewni alhaywana kedi dammiri kedi mumanteji kedi o fewni ɗumen ila mat'amihi wa mashrabihi wa mankahihi ya mumantewi
haydara anda ala hakkillide kono ƴeew ina anndi ɗum ɗo ko ñaamde yomi ñaam ɗuma ko huɗo yomi ñaamu jooni noon no anndi ɗum ɗo ko jaram yomi yiyam te haydara anda jooni holno anndiri ɗum ina anndi ɗum ɗo ko mankahihi kadi no anndi mankah kadi holɗum to baŋnge jettal to baŋnge jotodiral gondigal dewol ngol e horol ngol e dewol ngol ɗum ne kadi Allah fewni ɗum e ɗum kadi jibine jooni jooni hol fo ganndinɗo ɗum ɗo ko enndu jaggu muyna ɗo saami ɗo tan haftoo daro feewa e enndu woni e muynude hol ganndinɗo ɗum ko jooni jooni jibina hol ganndinɗo ɗum ko hunde haawniide de ɗo ko jooni jooni saani jooni jooni jibina ayi ɗo haftiiɗo dari hankadi lemni ni ayi feewi tan koye enndu direct woni e muynude hol mbiiɗo ɗum ɗo ko enndu woni ɗo te ko mumanteewi kulla shay'in khalqahu a'lam thumma hada refti o fewni haywan ne kadi kañum e hoore mum sa ndaari kay wallahi baɗal Allah tawat ko Allah tan woni Allah haala kanko firawna o nani kaa ɗo haala e o change sujet o faati baŋnge goɗɗo jooni eggene kaa ɗo haala jooni an Moussa fama baalul quruni l ula faati baŋnge goɗɗo hiti ew jooni hol kabaru pelle gadiiɗe pelle gadiiɗe ɗe ka qawmi nuhin wa hudin wa lutin wa salihin ɓeeɗo fi ibadatihim l awsan jooni pelle gadiiɗe ɗe luutu en salihu en hol kabaru maɓɓe e rewde ɓe sarmuji ɗi Moussa no wawno jaabade mo ni no anndi kono Moussa sadi juutnude haala Moussa wi qaala Moussa wi ilmuha gandal ɗen pelle inda rabbi koɗo joomam to woni ɗum ko Allah anndi ɗum fi kitabin ena to deftere lawhil mahfudi la yadillu majjata wirnota ko rabbi joomam wala yansa o yejjitta huwa alladi on Allah mo naamdiɗa o huwa alladi ko on woni mo ngannduɗa jaala lakum o waɗani on arda leydi ɗi mihadan kodi mbirteteri kodi daɓɓiɗi wa salaka lakum o newnani on fiiha e leydi he subulal laaɓi wa anzala o jippini min assamai o jippini o maraari asman ma an ndiyam e 2026 o jippini ma an ndiyam qala taala joomiraaɗo towɗo o wi fa akhrajna min jaltini bihi e ndiyam he aswajan leƴƴi min nabatin umorde fuɗi shatta ceertuɗi min mbi kulu ñaame war'aw ndurne an'amakum dammiri moɗon bi maana nemoraɗi moɗon ñaame hen ndurne hen nemoraɗi moɗon inna fi dhalik wonengol ɗo badgol la ayatin dalillaji hattan wonande teskotoɗo li ulunni ha jomiraɓe hakkillaji en min ha ko e leydi he khalaqnakum min tagi on bi khalqi abikum adama min ha tageede bammon adama e leydi he komin o fiha ko e leydi he nu'idukum min duttata on maqburina ba'da al mawt caggal mayde wa minha ko e leydi he nukhrijukum min jaltinoyto on taratan ukhra lawol gongol ko e leydi he min jaltinto on lawol gongol kama akhrajnakum hono no min jaltiniri on inda ibtida'i khalqikum kanga puɗɗogol tago moɗon ko hono ni de wonno min jaltinoroyto on e leydi e gongol nde annabi sallllahu alayhi wa sallam yalti aduna gorna ɗo kadi aboubacry siftinno yimɓe ɓe fatima wi on jaggat nelaɗo Allah oɗon mbaɗa ɗum e leydi oɗon gubbira ɗum ni woodi gadduɗo mbertu tan werte nder qabri he wi o wasa lelade e leydi aboubacry jaggi sorti mbertu o yaltini wi ko nelaɗo haalani en Allah habri en minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra yo Allah yoɓ aboubacry moƴƴere sonno wonano ɗum e tawanno maslaji batti werteje e qabriji ɗum woni jomiraɗo wi
وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كهل من جلس نويت أن لا والقنقل ولقد أريناه من كل كحقيقة من كل مكان كفرعون آياتنا كابساج أمن كلها دندان المجد فكذب أفني كان كفرعون أفني آيات لي وزعم أنها سحر وآجي وند كابساج دي كد بليو وأبا وسلي قال أبي أجئتنا أرئ أمن آن موسى لتخرجنا هانجلتناني من أرضنا إليد أمن مصر غردودا دو ko ha jaltinami leydi dine bi sihrika sabibilew ma ya Musa e ma Musa fala natiyannaka mamin gaddane bi sihrin e bilew mislihi yeru bilew mango yu'ariduhu falo diray bilew mango wana ko bilew gadduda do ko bilew pour ha jaltinami e leydi amen di e joni mamin gaddane bilew hono bilew mango ma andu wana an wawi bilew ma ar taw ngur bilew so ari ma huccu dire bilew ma andu ana wawa bilew don non o wi Musa faj'al wat baynana hakkunde amen wa baynaka mada maw'idan fodore bi maana hokkurande bu yewrande bu yew nyalawma tan fikten nyalawma mo ganduda لا نخلفه اللون دوتا كو نيلاوما او نحن منن ولا انت ونا يا واجوي نوكو ما غاندودا كو ان hokkata نيلاوما او ونا ان ونا ني اي مكانا ونا نوكو سيوان حكودي جوكي tawa an alun doتا ko minen min lun doتا ko نيلاوما او so de yontuyi enen fof kawren ɗon gadda mbilew mangu min gandinma a wawa mbilew minenne min gaddanma wileyɓe honono ma en qala Musa wi wa aleykum salam machallah qala Musa wi maw'idukum rendez-vous moɗon fodore moɗon yawmu dinati ko ñalawma julde ya ñalawma julde saden ha ñalawma julde ko nden yimɓe ɓe fof jogoto tan hay ñalɗi keddiɗi na wawi ɓe mbima koko ndawata na wawi ɓe mbima ngala tan na wawi ɓe mbima koko tampi ko amma ñalawma julde o on ɗon tawata ko yimɓe fof no jogui tan kawre joni noon Moussa kam andinima hulani tawde ko hokku rendez-vous mo mbawaten fottude min gandinma a wawa mbilew mbiya rendez-vous mo dokkanmi o ko ñalawma julde wonata beele yimɓe fof no mbawa hawrude hen gonga o wawa feñde o kam andinima hulani wona qala maw'idukum yawmul zina kadi wa an yuhshara nnasu nde rendidinte yimɓe ɓe pop ahlu misra duhan sanga beetere rendez-vous o wonata ko ñalawma beetere mbiɗa kada adda wileɗe ma minnene adda ko jogimi ko ɗum huccodira yomi hokku ñalawma mo fota hen wawde fottude ñalawma fottugel meɗen wonata ko ñalawma julde yimɓe ɓe fof ɓe ndenda sanga beetere joni noon fatawalla fir'aun rumtima fa jama'a kaydahu o rendini peeje makko bima'ana wileɓe makko tan kala to wi bilejo wonno fof yo ngar wileɓe leydi ndi wonnoɓe hen calgu wonnoɓe hen mbañi wonnoɓe hen gurel dara fof mbiya ngari kala ɗo bilejo wonno onon fo ngare noto ɗe laamu hay goto heddani eyi mbeɗa andi par won tumi anda e kusti kuɗa so kalmi ɗo lobbini wona eyi kono komi galtiri wuro ngo ko diwan mon eyi ko toon jeeyna
bitel ko diwan mon de kam bitel en gurel dara en waaw de waali en guumal en barkato ala kullin tan ni woni kamɓe fof yoɓe ngar kala ɗo village wonno ngare nootode laamɗo noddi laamɗo noddi wiyama joni ngare sen dokkiɗo yeru tan seeren ɓe daɓatoɓe fof wiyama goto fof kala ko jogino yo addu hol nodduɗo noddi ko président Qaswani ewo janggo joto fof kala joginoɗo hunde yo ar eyi won garɗo ɗo ina aaƴo wonko wawi ɗum noon ngare mbadde e makko son poolimo goto e moɗon fof no jogui jeenaari mawdi kadi haaɗata ɗon ne kadi innakum idan la min al muqarrabina onon jeete ɗon koye ɓattinaɓe laamɗo o hankkadi o jogoto postoji mawɗi to laamu fo onon teerenɓe daɓatoɓe e aɗa andi nen joni ceerno Maligel fof ketta caggal hankkadi fof ngarat kala ɗo daɓatoɗo wonno ara hankkadi wiya ko ngare portugi en wona hayɓe daɓatonoɓe ɓe no mbawi wiide jiyano portugi ha he joni noon ɗum waɗi ɓe ngari fodde 400 dimgal ngeloba koɓe gaddi e cebbi e ɓoggi 400 dimgal ngeloba kewnoɗe 400 dimgal ngeloba koɓe ndondino cebbi e ɓoggi kala ɗo village wonno kamɓe fof ɓe ngari ewa joni noon ko oɗo ñalawma o ko ñalawma julde Moussa hokkinoɓe hay heure ni e hoore mum ɓe mbino ko ƴeew ñalawma Moussa suuɗi heure wi sanga beetere nde wonno ko ɗon ɓurata laftude ɗon temps ɓurata hewde qala mawidi ko memo dina wan yettana nasdo Fir'auna rumtima rendini dendagal wileɓe mum qala fa jamaa kaydahu on sanga o rendini dendagal wileɓe makko summa ata refti ari bihimul maw'ida ari e maɓɓe ñalawma dokkodiranoɗo fodore o qala lahum Moussa wiyani ɓe waylakum bone rewi on la taftaru ala llahi kadiba woto peppiɗoɗe e Allah fenade woto peppiɗoɗe e fenade oɗon kuccinayi Allah bone rewi on fayashatakum son mbaɗi ɗum Allah lettiro on bi azabin lefte Allah halkiro on lefte wa qad haaba perti man iftara on pepiniɗo e Allah fenani ni woni wiɗeɓe jettima aduna fof ari nana dari no hucciri hen no ndaara joni noon ɓe ndeyodiri fatanazau ɓe ndeyodiri kamɓe wiɗeɓe keedi bangi hankkadi ɓe pewdodira e koye maɓɓe joni noon holno mbaddetene makko joni noon ewa alay sago an onon jogiiɓe naggam ɓe jaltine naggam o onon ɓeɗo pade ha kaari en jaltina onon puɗɗon jaltini e yaaru e bange naggam ɓe e onon yaaru e bange asa Moussa ɓe mbaɗireni joni tawde kamɓe fof ɓe goni koye wallodir wadde ɓe disnodira goto fof e fannu muɗum ewa holno ɓe juɓɓinirta peeje maɓɓe ha gasa Moussa noon jeyaka tawa e kaaɗo haala Moussa nena to joñi bangi kamɓe eɓena ga ndeyodira ɓe ndeyodiri ɓe juɓɓini peeje maɓɓe ha gasi ɓe garti tawa ɓe gayi ndeyodirde Fir'auna caggal nden mbi ɗum Fir'auna joni noon so tawi min pooli Moussa beela emin jogii komin joɓate Fir'auna wiɓina onon kay gaga yoɓede on ni gonta tan ko yimɓe ɓattiɓe laamu ngu an kadi kala tono fewje e laamu he tawa ɗo jogii hen gueɗal aɗa andi mawne maɓɓe wona joni noon qaaluɓe mbi inna hadani eyi fatanazo amron ɓe gundodiri fiyako maɓɓe hakkude maɓɓe wa asarru najwa ɓe cuuɗi gundo ngo bi mana ko ɓe kalanno ko ɓe mbaɗi ɗum tan secret hakkude maɓɓe kamɓe wileɓe ɓe pewji ko ni mbaɗirten ay an joni onon jogiiɓe naggam ɓe an ko jogiɗa an gadduɗa gandal naggam e onon paari ha ɓeyɗo gaɗo yaltinde onon jaltinon ewa kanko so yaltini naggam onon jaltinon naggam o
nangam o ara tawta nangam o on saako ni mbawaten foldudemo ko wawi addude fof wiyama mo jogui nangam mo jogui nangam on tanga ɓe cuuɗi gundo ngo qaaluɓe mbiye koye mabɓe koɓe gundodirta ko kadi ɓe mbi inna hadani la shahiran hay ɓeeɗo ɗiɗo ko wileɗe yuridani ngari tan kono jiɗi an yukhrijakum nde jaltinto on min ardikum e leydi mon ɓe jiɗi de ko yaltindon leydi mon ndi ɗum noon wa yadhaba ɓe nowa bi tariqatikum laawol mon almusla ɓurgol wonde ɓurgol feeñde ngol laawol mon ɓurgol feeñde ko mbiyeten route national ko woni tariqatul musla laawol mon ɓurgol feeñde ngol ko ngol de ɓe jiɗi nawde fa ajmi o ndendine kaydakum peeje mon mbawka mon to bangi mbiɗew fof ndendine zumma retti itu ngare saffan oɗon mbaɗi sappowol ɗon mbaɗi sappeji wa qad aflaha al yawm kamɓe wileɓe ɓe kalata de ɓe mbi wa qad aflaha al yawma man ista'la yoɓe kaali goo Allah haali goo ɓe mbi hande malano man ista'la on polɗo hande kay kala polɗo ko kañum mala ɓe kaali goo kono wona kamɓe ɓe cikkano kamɓe qaalu ɓe ngari ɓe mbi ya Musa e heema Musa imma an tulqiya joni noon haala gasi ma woni a werlima wa imma an nakuna awwala man alqa ma woni minen min goni arwande werlotoɓe ma woni a werlima ma minen min goni arwande werlotoɓe aɗa andi ko sumgo woni ɗo taw wona sumgo fowru wi noon sumni yimɓe ngo aɗa andi kulle ladde meeɗi hokkede ngaari koko foti huttede won fotɓe keenoyde pour ko ngaari defira fowru wi no sumna yimɓe ɓe o wi joni ngaari ko ngaari men enen fof ma woni mi hutti onon on ceenoyi ma onon on ceenoyi min mi hutti ƴeewen kuttiɓi ɗum ay go sumgo kanko kuttowata ma mi hutti on ceenoyi ma on ceenoyi mi hutti won wiyoɓe kadi wi koni fof jawɗe min kamɓe hutto aɗani andi gon sumgo kam wona sumgo ɗo joni ɓe mbi ko Moussa ma min berlima caggal ɗum an berloɗa walla an berloɗa caggal ɗum min berlo wona sumgo fowru ngo sikki fowru no wawi woppuɗo gaari kañum yan teenoya woppoɓe no kutto joni noon ala kullin imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa mufassiruna en mbi suɓnudeɓe ɗo Moussa ɓe dokki ɗum geɗal ɓe dokki ɗum needi ko ɗum ɗo de woni sababu Allah hokkiɓe kawrangal kamɓe fof jabbe Allah sababu ni koɓe cuɓni Moussa ko eɓe mbawno arde tan ɓe mbiya Moussa ko minen gatto weddade walla Moussa an tan atto weddade kono ɓe mbi ko Moussa suɓa hen ko jiɗɗa joni tawata an woni koɗo an woni garɗo tawa joni suɓo no mbiruɗa ko an atto walla ko minen gatto no jiɗirɗa fof eyi jiiɗo ni ɗum ɗo de Allah hokkiriɓe kawrangal teddinde ganndo teddinde moƴƴo so wiyama moƴƴani ceerno ko an woni moƴƴani ay ɓeeɗo neni gasi ɗo tan ɗo Moussa koɓe dokki ɗum ɗo geɗal ko tan ko ɗum ɗo Allah hokkiriɓe ngal ɗo geɗal kamɓe eyyi ma woni hay ɗum min gaɗɗon sa teyni mbiya kadi geɗal aɗa geɗel tokkel woni ɗo ma woni a werlima ma walla minen berlima ƴeew hen holko mbiɗa kono ngal ɗo geɗal e ngal ɗo teddugal ɗum Allah hokkiriɓe ko hokkiɓe ko kamɓe fof ɓe jaɓi Allah ayi joni noon nden ɓe mbini qala Moussa wi bal alqu ɗaccu berloɗe onon gaɗoɗe werlade tawde kon subnuɓe mi gadoɗon walla mi ado joni min mi suɓima onon yo on gado fa ida hibaluhum heddi hankadi eɓe berlo fa ida hibaluhum ndeke yo ɓoggi maɓɓe ɗi wa isiyuhum e cabbi maɓɓe ɗi yuhayyalu ina amne ilayhi fewde e Moussa sa nanina amne noon ko bi mana ina imagine ɗo Moussa ɗo Moussa ne imagina bi mana ɗum woni haalata ina mbaadolina so en kaali pular o ina mbaadoline ilayhi ɗo Moussa ɗo min sihrihim e mbiɗewu maɓɓe
annaha wonde bolle ɗe tas'amuni ko yiyade ala butuni ha e leydi majji a yiyat tan neɗɗo werloɗo kaƴil mum tan kaƴil ngil ara ha hakkude ɗum ɗo toon hakkude digiral ɗo tan jiya suppito tan kadi wonto boddi yaltina ɗeɓɓe kadi yimɓe ngulla woro yimɓe ngulla wone foɓɓude boddi hankkadi wone tournude no yaha koni ko ɗum hawni wooda dariɗo ga kadi sibirdiɗuɗo sena ñuumba ha ɗo e kadi ƴetta ɓoggol mum yiila jetto ara hakkude kadi wonto kadi mbawla kadi wonto boddi kadi hay ɗo hankkadi no tourna yimɓe kadi poɓɓa kadi gona e wullude mbi hande de Moussa dañi haaji wona ko mbilew o hollanno Firawna e hoore mum en wiyama noon Moussa hande de hande woni hande wona ko mbilew follannoɗa ma ando wawa mbilew ni hankkadi eɓena mberlo hunde nana abne e yeeso Moussa no elle ɗum woni koye yaade fa awjasa so i fi nafsihi e fittanu mum xiifatan kulol Moussa hule nder fittanu mum hay ko Moussa huli ɗo ko noon ceerno men Cheikh Tidiane taggiti en hen ko heewi radiyallahu o wi kulol Moussa ngol Moussa hulani koɓe mbaɗi ɗon koode ala Moussa kay so hulanno kulol ngol iwi sabi Allah hollinomo ko ngannduɗaa ko ɓuri ɗum mawnude gila to ladde to wadde Moussa wona ɗum ɗo hulminto ɗum Moussa huli ko koɓe mbaɗata ɗo ko ina waawi orientude hakkillaaji yimɓe ɓe wooda ɓe ɗum buurinoo ɗumen to maɓɓe to ɗum woni ko Moussa huli woto ɗum nanndidde wooda wiiɓe wonde hay sonno ko goonga Moussa ne jogii goonga ne ɓe gaanani wonko jogii ndeway maɓɓe Moussa ko ɗum woni ko huli ko woto tawde woni koɓe mberli ko nana amne wonde ko hunde yahoore te yimɓe nana darde giti mumen Moussa huli woto wodde yimɓe he wiiɓe wonde ɓeeɗo ne ko jogii ko goonga keddo e maɓɓe walla ndewa e maɓɓe komtoroɓe ko ɗum ɗo woni ko Moussa huli ko Allah wi qulna min mbi Moussa la takhafoto hul innaka antal a'la an woni dowrowo an woni poolowo wa alqi ma fi yaminika werlo ko woni ñaamu ma ko woni ñaamu ma ko werlo ɓe talaqqaf kulla ko woto yimɓe ɓe orienté ade walla contrôle ko maɓɓe ko werlo ko ma ko maɓe jeggit ko ɓeeto ko fa ida hiya talaqqaf ma moɗ o wi werlo ko woni junngo ma ñaama ko talaqqafuma ɗum moɗ ma sana'u ko ɓe pewji ko ɓe pewni ko innama sana'u ay ko ɓe pewni ɗo ko kaydu sahir ko peeje mbilewu tan te mbilewu noon wala yuflihu sahir ko peeje bileejo tan te wala yuflihu sahir bileejo maretaki hayso ata nokku foɗo ari nokku foɗo bileejo ari bileejo maretaki fa alqa Moussa asahu on tan Moussa werli sawru muɗum ndeno werlima sawru ndu fa ulqiya sahara o werlima sawru ndu tan fatalaqqaf heddi fatalaqqafat kullama sana'u joni ɓe berlima kamɓe en mbi ko fodde 400 dimgal ngelooba aɗa andi dingiral ngal kam wona ɗo tan dingiral ngal ko bayal jaaƴe joni noon koɓe berli ko fof nena ɗon ɗum to nana yaltina ɗemɗe ɗum ga nena tarto yimɓe no doga gabbito caggal ɗum ga nena fuufa ɗum to nena doga ha ɓooya seeɗa kadi wahli ko ɗum ga nena tallo ɗi to nena coppodira o Moussa nena dara Allah wi mbimi Moussa werlo ko wone ñamuma ko annen wooda werliɓe kadi wonta kadi bolle mawɗe ɓunjingal bollal woyi heeki yo ko ɗum hulɓini nden Moussa wini sawru mum ɗo wir bonti ngawla ba ɓuri towde e denndangal kuɓeeje maɓɓe ngawla ba towti e dow kuɓeeje maɓɓe fof ko gila tan ɓe yimɓe ndaaranno ni gite mumen ina ndaara hunde nena pompo tan ha ɓurti towde e denndangal kuɓeeje maɓɓe kamɓe wileɗe ɓe puttini ɗum ɗo gite ɓe faayi ngawla ba noon diirani ko ɓe beddino ɗon ko fof kamɓe wileɗe ngawla ba moɗiɗi kanji fof haɗi laaɓi diirani Firawna nden ngawla diiridi Firawna
waaleykum salam tellini gabgal mum lesngal ngabbini gabgal mum dowgal no elle jingal hunkaade fir'auna wulliri noon Moussa jaggu dos naakay Moussa han kadi feewe ngawla no wullirta no ɗumiri ni naanni jomumen hono ko wini tan artowol saw kamɓe fof koɓe beddino ko holto woni majji ngawla naani moɗi ɗum te wonti sawru nani holto ɗum woni kañum ne ɗon nde wonti sawru nde kam ɗum artino ɗo ɗum wonno ɓe ngannda ɗum ɗo kam no waawi ni taw ko mbilewu tan kono wonti sawru ko maɗano ko yiyaka majji ngawla kadi natti yiyeede joni ko sawru yiyete ɗon tan kamɓe fof o ƴeet sahratu sujjada kamɓe gileeɓe fof ɓe mberla koɓe sujjuɓe ɗone ɗon ɓe sujji kamɓe fof ɓe sujji gooto fof sujji yeeso Moussa nden ɓe sujji ɓe mbi amanna min gonɗini bi rabbi haruna wo Moussa min gonɗini Allah haruna e Moussa o Firawna wiɓe a iyaya ta'nuna ko min faanditi ɗon de min woni Allah Moussa e Haruna bi maana ko min jeyiɓe tawde ko min laamiɓe ko min mbiya toon de tawde ko min laamiɓe kamɓe fof min laami onon fof a iyaya ta'nuna beela ko min mbiya toon ɓe mbi la wona an kay min certe ma haalaji an kay fa ladde wona minen wona an rabbi Haruna Moussa eyi lebbi amanna bi rabbil alamin min gonɗini jeyɗo binde o Firawna wi ha ko min mbiya toon de min jeyɗo binde o ɓe mbiyala wona rabbi Haruna Moussa Allah jeyɗo Haruna jeyi Moussa o wona an kay ijam Firawna laawi a amantum lahu kon gonɗin ɗom kon gonɗin ɓele qabla an adana lakum ko adi nde ɓe yimira on mi anni innahu kanko Moussa oɗo la kabirukum ko kanko woni mawɗo mon alladina on allamakum sihra gandinɗo on mbilew min andi o ko mawɗo mon gandinɗo on mbilew on to wiyata inna hada la makrum makartumuhu ndeke ɗum ɗo mi faami ɗum ɗo ko fala woni ɗo onone Moussa fewjiri ɗum mbaɗɗon ɗo fara joni noon ko wawi wonde fof o yiɓe law qatti anna mami taƴ aydiyakum juuɗe moɗon wa arjulakum e koyɗe moɗon min khilafin e mbeñu bi maana junngo ñaamo goto fof mi taƴa junngo mum ñaamo e koyngal mum nanal wala usallibannakum on saaga mami fet on mi feŋa on fi juzu'i nahli e kooɓe leɗɗe wala ta'lamunna e jullaaji leɗɗe wala ta'lamunna mangandu ayyuna hol e amen asaddu ɓurɗo sattude min e Allah Moussa mo mbiɗon o gonɗini o mangandu hole amen ɓurɗo sattude lefte wa abqa asaddu adaba hole amen ɓurɗo sattude lefte wa abqa ɓurɗo duumade lefte qaalu ɓe mbi lan nusiraka minen min ɓurnatama min suɓtakoma ala ma ja'ana e dow ko ari amen minal bayyinati e hujjaji penɗi ko walladi min gondiri Allah ɗum ko kamɓe wile ɓeede faqtima anta qaadi an ñaaw kala ko jiɗɗa ñaawde minen kay innama taqdi an ñaawata ko haadihi hayatu dunia ko ɗam ɗo gurdam aduna ko warde tan ɗum ɗo tan sa wari tan gasi innano minen noon amanna min gomɗini bi rabbina joomi amen liyaghfir lana ha o yaafo min khafayana bakkatuji amen wama akrahtana e ko mbawnuɗamin forsuɗamin mina sihri e mbilew minen ko an forti min e mbilew ngu aɗa andi koɓe mbiɗo Firawna wama akrahtana mina sihri ko forti wama akrahtana de mina sihri ko forsuɗamin e mbilew ko aɗa andi koɓe mbini ɗo Firawna ko Firawna nde ɓe ngari nde kamɓe wileɓe ɓe jettima nde wonno préparation ko balɗe ɓe jetti ɓe mbi Firawna e joni min jinno kollamin waaji o e min jiyamo taw mo ɗaani taw ko ɗaaniɗo min jiime makko min ƴeewa habaru makko Firawna wi bisimilla ɗaccitana Moussa ɗaani ɓiɓe ewa ngare ɓe ngari ɓe jetti ɓe tawi Moussa na ɗaani kamɓe wileɓe ɓe ndaari ɗo Moussa woni ɗo ɓe mbiya ɓe jetto habaru mum ɓe ƴeewa ɓe tawi sawru ndu no garda Moussa koko ɗaani sawru ndu neno garda ɗum
biiɗo no yetto fof sawru ƴeero kadi wiyana lappo ɗum rutto sawru ƴeero hoore mum wiyana lappo ɗum rutto biiɗo no mema sak o sak makko fof sawru ƴeero kadi wiyana kadi suuta junngo kadi jooni noon sawru ndu ɓe njii wone tartademo ina yaana artu sawru ndu no gardam tawmo ɗaani ɗon ɓe mbi firawna o wona bileejo bileejo ko waawi wonde fof bileewu makko ko ndew fini nde tan so ɗaaniima tan bileewu ngu bonat yahata haa laaɓa cet oɗo ɗaaniiɗo sawru mum no garda ɗum firti ko o wona bileejo ɗum noon firawna ɗaccen firawna wiɓe alaa mbaddata makko force alaa ko mbaawi heen ɗum woni ma akrahtanaa aleyhi mina sihir eeyi funde wonde ko ɗum ɗo mbadde e makko tan firawna force ɓe alaa ko mbaawi heen ni woni o ma akrahtanaa aleyhi mina sihir ko forsuɗaa min e mbileewu ko mo asir ɗum woni ɓe mbi ñaaw kala ko jiɗɗaa ñaawde aan minen min ngonndaani e maaɗa an ñaawataa ko gurdam aduna ko mbaawɗaa waɗde fof koye aduna no haaɗi eeyi minen kay woƴi min ko nde Allah yaafotoo min Allah yaafoo min bakkatuuji amen eeyi wa ma akrahtana wonduɗi Allah kadi yaafoo min ko forsuɗaa ni mina sihri e mbileewu ko ko an forti min mbaɗ kono minen kam gila adana min faayino hamin mbima ɗum ɗo wona mbilewu o wona bileejo mbiɗa min alay sago ko mamin mbaɗa tan wallahu Allah noon hayrun ɓuri moƴƴude min ka e ma an firawna ɓe ko tellitɓe ɗe Allah ɓurma moƴƴude wa abqa kadi ɓurma duumade kadi Allah ɓurma moƴƴude wallahu hayrun minka sawaban Allah ɓurma moƴƴude jobdi ida utia so tawi o ɗoftama wa abqa minka adaban ida utiya so tawi o woofama ko kanko ɓurma duumade lepto qala taala jomiraɗo towɗo o wi innahu ko woni fiya man ya'ti rabbahu kala mo ari e joomum mujriman no woni keefeero fa inna lahu jahannam o de jeygol jahannama no woodani ɗum kala garɗo e Allah ina woni keefeero o ko jeygol woodani ɗum la yamutu fiha o mayata e jeygol he fa yastarihu o foofto wala yahya kede o wurata e jeygol he o wurata hen hayatan tanfa'uhu ngurdam ɗam en nafam wa man ya'tihi kala mo ari e joomum mu'minan ina woni julɗo faqad amila salihat tawi ina golli golle moƴƴe fa ulaika ay oɗo dey no golli bi maana golle moƴƴe ko alfara'id won nawafil e joomum ina juula farillaji ɗi kono noon nene kadi no wadda hen kadi naafilaji ɗum waɗi neɗɗo ƴoƴƴo woppata naafilaji nde wonno farilla weeɓani timminde naafila ko kañum timmitta farilla yiiɗi de min wara mbeɗa nanari tan eyyi kono min kam ɓe wonno mi anndaɗi ɗum waɗi mbeɗa nanari tan mi ñiŋaani ɗi noon to Allah nde wonno ko haala hen ɗo ko juulde ewa ɗum ɗon noon kam to Allah juulde kam ko neɗɗo wiya yo waɗa hen fof sona hatten tan yo waɗa eyyi nde wonno ko haalate ɗon koko juulde kadi ko haalate hen ko kadi koko moƴƴi yaltani Qur'an aɗa anndi imamu Shafi'i woodi no nandiɗo mo wiimo ndela so neɗɗo ene juula so wi sami Allahu liman hamida omo wiya subhanallah bi maana walla so ɓamtima o wi sami Allahu liman hamida alman wi sami Allahu liman hamida beela kanko gonɗo caggal o wawi wiide subhanallah imamu Shafi'i hakke e rentade o wi yaqulu rabbana wa lakal hamd o wi omo wiya rabbana wa lakal hamd o wiyani wiyatade o wi komo wiya rabbana wa lakal hamd eyyi joni noon rentare nde ina tindini wonde wiidemo nde ala wiyata subhanallah o wi omo huuli woto hadde neɗɗo zicrullahi taw koye nder julde wiide neɗɗo wiyata tawata kadi koto koye zicrullahi kadi koye nder julde kono enen fof kam eɗen gandi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu rewata hen kono ayno saggitiri on ni ko rentade neɗɗo yo reeno hadde hunde moƴƴere imam Ali
nde ɓe ngari to salatul aidi on saanga yimɓe ɓe nana cakka darɗe aliyu wi'i jam ɗum nde mi yiyani nelaaɗo Allah ina waɗa ko wayni sakkude darɗe ko adi juulal aidi ɗum nde mi yiyani nelaaɗo no waɗa ni ɓe mbi ɗum noon a haɗataɓe aliyu wi ala koy mi naatani ɗum ko wawi wonde fof ko mbaɗat ɗo koko juulde mbeɗa huuli wotomi hadde ɓe minan dayi on mo Allah wiyanno ara hayta alladi yanha abdan ida salla mbeɗa yiyani maccuɗam oɗo so tawi omo juula a yiyani oɗo kaɗowo maccuɗam tono juula ɗum noon minne mi tawa yimɓe ne juula mi haɗa ɗumen pour nde mi yiyani nelaɗo no waɗa ɗum ala mi watta ɗum koy julde ko wawi wonde fof tawde ko julde kono moƴƴere paɗe so ɓeydani darɗo istata ewa heddi noon koso nannama hen kam ko ala hen nannama hen kono yalta sharia ko ganduɗa ko yimɓe foof no gandi ɗum ɗo kam yalti sharia ɗum kam yo itte ɗon tan wontata ko bid'a eyyi kono noon tawde ko juulde janggu hen ko jangata ko qur'ana ewo darɗe ɗe ko naggam ɗum kam haydara mi yiyani hen fo ella min noon kam to Allah ha laaɓa tan min noon kam mi wona baɗowo ɗum eyyi haɗani mi wadde ɗum nene kadi wasde yonede ɗum ala haɗi mi wadde ɗum tan ko wonko gonmi e dow mum elle ma tonde ceertanmi hen nde tawa ko goɗɗum moƴƴini eyyi won darɗe tarawih ɗe joguimi somi gasno yi hen ko goɗɗum moƴƴini eyyi wa amma hay goto kam so Allah min kam mi wiyata woto waɗ ɗum tawde ke ko juul darɗe ɗe naggam hande so a jogui juuli naggam ko haalate hen ko baraji naggam walla baraji ko naggam ina wawi wonde no wawi wasde wonde kono kam julde kam ala ko bonnata julde kam baraji ko biyeteɗi hen ɗine kadi no wawi ni taw ko ɓuuri ɗum nene hen taw ni ko haala ɗon ko taw ko seeɗa faami ala kulli naafila koko moƴƴita julde kam koko moƴƴita tawde ke ko juul a andi imam Malik naati jama caggal sakkotan ndaw naati nde tan cukalel gotel no jooɗino ɗon tan wimo irka juul darɗe ɗiɗi aɗa andi imam Malik jaɓani neɗɗo juula darɗe naafila caggal sakkotan kono kanko no naati jama tan o jooɗi kanko imam Malik tawde juuletake cukalel gotel no wonno ɗon andani ko yaare tan cukalel ɗel o yii jam naata tan joɗɗa awmora ko juula cukalel andani ko yaare anda ko ceerno mum bamum woni ɗon imam Malik dari tan wonno julde kañum ɓe mbimo yi jam min paamani an aɗa haɗa yimɓe juulede caggal sakkotan naafila ngel ɗo cukalel ngel andani ko yahate wima juul tan gomoɗa juula o wi aha kulmi ko nandude e ɓen de Allah wiyata waylun yawma idin lil mukaththibin alladhina idha qila lahum irka'u la yarka'una mbeɗo huuli e nandoyde ɓen ɓe Allah wiyata so mbiyama juule wiyata ko min juulani mbiye juule calo mbeɗo huuli nandude ɓen ɗum waɗi o wi kam juul tan ko min juulmi min nani hande wasa nandoyde ɓe to mbiyama yo juul tagi aɗa andi ɗum fof ko rentade eyyi kono noon ma yiɗo hande mo ganduɗa hay no nana mum e ñamum ceerlirte e sharia anda daro tan wima lalti ɗum ɗo woodani tan woodani hay dara ko yeddata ɗon ko ala ko andani daro tan lalti wima firtota ko ɗum ɗo koko woodi tan ɗum ɗo koko woodi ko tabitinta ɗon ko haydara ko andani suusdereede tan e wasde anndi eyyi Alaji Malik Sy noon so wiyanoma kaari daw ko suusi Allah o yawana goonga Allah mo gandumi o hay goto suusatamo wiyete ko daw ko majji Allah eyyi neɗɗo ɗo majjiri Allah fof ko ɗon suusal makko Allah tolni ɓurɗo majjiri Allah fof ko suusi Allah ko suusi Allah ala ko anda Allah tan neɗɗo andata Allah suusa ɗum ɗum woni o wi farillaji e naafilaji jamma ko kattanɗa fof naafu kala ko mbawɗa jaggude a yeehi a tourni ha a tampi jamma heddaki so wona aɗa lelo tinno tawde waktuji ma fof a tottino ha timmi naaflu ƴettu salliga tan keso naafla hayso ko darɗe ma ɗiɗi kuccita e Allah ñaagoɗa Allah Allah walluma hayso ko a ñaagaki Allah ni naaflu darɗe ɗe ɗiɗi takkito e golle ma leloɗa kam fitta ndu yahato Allah e ndu laaɓi fami haala ka ɗum woni naafilaji ɗi woto neɗɗo welsindoɗi eyyi woto neɗɗo welsin ko amma ɗi to noon kam eyyi ɗin kam mine so Allah ko ɓeɗe nana tan eyyi koye WhatsApp tan kewmi nandi innahu man ya'ti rabbahu mujriman kala mo ari e joomum ina woni keefeero oɗo fa inna lahu jahannama jeygol jahannama no wodanimo wal iyadu billah yo Allah dandu enen la yamutu fiha o mayata e jeygol he fa yaftari hatta ka o fofto wala yahya kadi umurata hen gurdam tanfa'uhu ɗam ina nafamo
waman yatihi mu'minan kala mo ari e joomum noon ina woni juulɗo yo Allah wattu ene ɓeeɗo faqad qad amila salihati mo woni golluɗo golle moƴƴe hay ko fara'id won nawafil farillaji e nafilaji wiyama farillaji kala nde ɗi ƴeewa ɗi timmani ko joguinoɗa e nafilaji ko ɗum timmitta farillaji ɗi ɗum woni juula tisbar aɗa jogui hen weltugo walla takkosan aɗa jogui hen weltugo joguiɗa hen to banggue miijoji weltugo joguiɗa hen to banggue wasde tawnude weltugo joguiɗa hen to banggue wasde timminde gasna mbatta hen darɗe ɗiɗi walla nayyi naafila ko dañƴa ɗon ketta foof wattete koye farillaji ɗi woni naafilaji ɗi ne timmita farillaji